الشيطان الرجيم. سورة الأنبياء مكية، 111 aaya. Woni e nder mayre ko adadu kaafi. Bismillahi ko innde Allah, Arrahmani ko innde Allah, Arrahimi kadi ko innde Allah. Woni sababu jippaade deftere nde. Kamɓe waajiɓe ɓe mbino yo Muhammadu yo hajji, ɓe mbi anani inna anna kuffara Quraysh. Heefereɓe Qurayshiyankooɓe mbino, qaalu mbino Muhammadu yuhaddiduna, ene hulɓinire en, bil ba'si wal jaza'i, toujours omo wiya ummital ne woodi, toujours omo wiya njoɓdi alal a'mali to bannge golleeji ne woodi. Wa hadha ba'idun, ɗum noon wona goonga, ene woɗɗi, ko haala ko ne woɗɗi. Fa anzala Allahu, Allah jippini noon, eywa, iqtaraba linnasi hisabuhum. Eywa, Allah wi, iqtaraba, mallima linnasi, wonani yimɓe, hisabahum, hasboore mumen. Wajhu qurbi wal hisabi annahu atun la mahalata. Sa nani no wi ko ɓallima, koko arata sikke ala, wa kullu atin noon qaribi wona. Kala ko arata koko ɓalli tan. Aw yuqalu, walla wiye, inna qurbahu bi i'tibari ma mada min az-zaman. Walla ɓallagol, masalan, darnga, ko teskaade ko ɓenni aduna, fa inna ma baqiya aqallu mimma mada, ko hedde aduna ko gasde. Ɗum ɓuri famɗude e ko ɓenni ko. Ɗum noon wadde iqtaraba linnasi hisabuhum. Tawde ko ɓenni ko ɓuri heewde, ko arata ko ɓuri famɗude. Ndeke wadde iqtaraba linnasi hisabuhum. A faami de? Ɗum woni noon, iqtaraba, ɓallima, linnasi, wonande yimɓe, hisabuhum, hasboore mum, yawmal qiyamati. Wa hum, kamɓe, fi ghaflatin, eɓe welsungo, anhu, ga darnga, mu'riduna, eɓe ɗurni, ɓe keblanaaki ɗum. Allah wi, ma ya'tihim min zikrin, meeɗaani arde maɓɓe jangtowol, min rabbihim, ummaraade joom maɓɓe, muhdasin, ene yewta seeɗa seeɗa konngol, illa stama'uhu, so wona eɓe keɗo konngol ngol. Aywa, masalan, wa hum yal'abuna, taw eɓe jalkita. Kala Qur'aana sene haalana ɓe, ɓe ngona koye jalkit. Lahiyatan, ene sokliri, qulubuhum, ɓerɗe maɓɓe. Ga, masalan, anndude ko ɓe kaalana ko, ko firtata. Wa asarru, ɓe cuuɗi, annajwa, ko wiyetee gunndo. Wa asarru, ɓe cuuɗi, annajwa, gunndo. Ɓe cuuɗi, alladhina zalamu, ɓeen ɓe ngannduɗaa ko tooñɓe. Ɓe mbiya, holko ɓe kaalata nde ɓe cuuɗi gunndo nde? Kamɓe zalamu en ɓe, nde ɓe cuuɗi gunndo nde, ɓe mbiyata ko, hal haza, yeti oɗo wonaani illa basharun, so wonaa ko ɓanndiyanke, mithlukum, yeru ma. Fa ma ya'tihim bihi sihrun, ko addani on ko ko mbile, ko neɗɗo no mbaɗo ni noon to no wayi. Allah wi ɓe, ɗo ɓe ngone haalde koye maɓɓe. Ɓe mbi, afa ta'tuna sihra, on ndewata e mbilew, wa antum tubsiruna, te wal haalu oɗon nganndi ko bileejo. Oɗon ndewa e mbilew, te wal haalu oɗon nganndi ko bileejo. Qul, wi ɓe, so ɓe mbima noon, wi rabbi, joomam, ya'lamul qawla, kanko woni gannduɗo konngol gonngol, fis samaa'i, asamaan, wal ardi, gonngol e leydi. Wa huwa sami'u, kanko woni nanoowo ko ɓe cuuɗi, al alimu, gannduɗo. Bal, ɗaccu ni, qaalu, ɓe kaali, fii ma ata bihi min al qur'ani, ko nelaaɗo Allah haali e Qur'aana ko ɓe kaali, ɓe mbi, adghasu, ko jilluɗum, ahlamin, koyɗi. Ɓe mbi koko nelaaɗo Allah waalata hoyɗude tan, so fini haalana. Ɗum tan woni ko adghasu ahlamin, ko koyɗi dabbude tan. Bal, ɗaccu ni, ɓe ngoni e wiide nelaaɗo Allah iftarahu, ko pepindiiɗo Qur'aana. Ɗaccu ni, bal, ɓe mbi nelaaɗo Allah huwa, kañum, sa'irun, ko naalanke, ko addi ko, ko mbile, ko jimɗi tan. Fal ya'tina bi ayatin, ɓe mbi yo addan en haawninde, kama ursila al awwaluna, hono adinooɓe e ko nelanoo ko, ko ngaddunoo ko, wona annabi Salihu addunoo ko ngelooba. Annabi Muusa addunoo ko junngo e sawru. Kanko ne yo won ko addi njiya. Qala ta'ala, Allah wi, ma yoɓe paam noon, halkaaɓe ɓe ngoonɗinaano, sabu ma amanat, meeɗaani goonɗinde, qablahum, ko adinooɓe, min qaryatin, wuro, ahlaknaha, min kalki ɗumen, min mbaɗaani ɗum. Kala wuro ngo njiiɗon min kalki ko fennuɓe. Kono wuro goonɗinko min meeɗa halkude ɗum hay gootol. Yoɓe nganndu ɗum. Afa hum yu'minuna, oɗon ngoonɗina walla? Eɓe ngoonɗina walla? Wa ma arsalna, Allah wi min nelaano, min qablika, ko adi ma, illa rijalan, so wonaa ko worɓe tan. Yuha, ene wahaye, ilayhim, fewde men, min meeɗa nelde maleyka. Min nela tan ko neɗɗo. Ɗum noon, fas'alu, namde ɗe, ahla zikri, joomiraaɓe ganndal. Ey, namde ɗe, masalan, annduɓe Tawreeta e Linjiila. Jannguɓe ɓe, namde ɗe ɓe, mbele min meeɗi nelde ko wonaa neɗɗo. In kuntum la ta'lamuna, ɓayde on Qurayshiyankooɓe on nganndaa ɗum, namde ɗe. Fa innahum kam ya'lamunahu, ɓeen kam ene nganndi ɗum, wa antum noon ila tasdiqihim. Onon goonɗinde Yahuudiyankooɓe e Annasaara en, aqrabu, ɓuri ɓallaade on, min tasdiqil mu'minina bi Muhammadin sallallahu, e goonɗingol juulɓe ɓe nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma ja'alnahum, Allah wi min mbaɗaani nelaaɓe ɓe. Min mbaɗaani ɓe jasadan, ke ɓe ɓanndiyankooɓe, la ya'kuluna ɗa'ama, taw ɓe ñaamata. Ala, min mbaɗata ɓe ɓanndiyankooɓe mbasa ñaamde. Kala annabi mo min neli kay ko ɓanndiyanke te ko ñaamoowo. Aha. Amane. Wa ma kanu, min mbaɗaani ɓe kadi ɓe laata kadi khalidina, ke ɓe saasooɓe aduna, ke ɓe maayooɓe kay. So ɓe mbima ka maayo kay, ɗum kay hawnaki. Summa sadaqnahumul wa'da, min gonɗani ɓe fodore e dandude ɓe. Fa anjaynahum, min dandi ɓe, wa man nasa'u, e kala mo min kañno e gonɗinɓe ɓe, ɓe min dandi ɗumen. Wa ahlakna, caggal ɗum min kalki al musrifina, fennunoɓe ɓe. Laqad, ko gonga, wallahi, anzalna ilaykum, min jippine mon onon Qurayshiyankoɓe, kitaban, deftere. Fihi, ene nder deftere he, zikrukum, jangtowol mon. Sabu Qur'ana ko deftere, ko ɗemngal moɗon, ko arab. Afala ta'qiluna, ko haɗi jogoɗon haqqillaji paamon gonɗinon? Wa kam heewi qasabna ko min kalkuno min qaryatin wuro. Kanat laatinongo zalimatan e ngo tooñi. O anndita wuro ngo ko tooñnongo ko heefereɓe. Wa ansha'na min puɗɗi ba'daha caggal nde min kalki ngon wuro qawman yimɓe akharina woɗɓe. Falamma ahassu nde ɓen kadi co'i. Ba'asana lefte amen hono masalan anani de. Wuro halkango. Eywa, wuro ngo nde so'i masalan halkare. Idha hum, ndeke yo njiya kamɓe yimɓe wuro ngo min ha e wuro ngo. Yarkuduna, eɓe cowo, eɓe doga, eɓe njalta. Aha, nde ɓe njaltata nde. Ɓe gonɓe nde ɓe mbi hankadi halkare ne ara e wuro he tan. Ɓe njalti. Masalan ɓe ngone dogde. Aha, fa qalat lahumul malaikatu istihza'an. Malaikaji ngone wiide ɓe ne njalkita mbiya, "I la tarkudu." Hoto coɓoɗe, hoto njehe. Warji'u, duttoɗe ila ma utriftum fihi. Fewde e ko nemina ɗon ko. Wona anan on neminanoma. On dokkanama nema mbiɗon Allah ala. I joni oɗon doga. Hoto doge, duttoɗe nder wuro. Wa masakinikum, e koɗorɗe mon duttoɗe. La'allakum, bele jo onon tus'aluna, oɗon namde seeɗa seeɗa e aduna mon. Qalu, ɓe mbi, "Ya waylana, minen kay halkare wodani min. Inna no minen kay kunna min laatima zalimina ko min tooñ." Allah wi, "Fama zalat serani tilka." Ɗiɗo konnguɗi da'wahum woni noddugol maɓɓe, eɓe nodda, eɓe duttina ɗiɗo konnguɗi, eɓe mbiya, "Woy heeli o min mborama, woy heeli o min mborama." Allah wi, "Hatta ja'alnahum," hamin mbaɗi ɓe, hasidan no comme ko soña. Andi ko soña? Eywa, hankanti cammeje ngala, yiyete tan ko basale ne ndari. Min taƴi koye maɓɓe kamɓe fof, ha sa yi cikkata ko ɓe soñaɓe. Ka zar'il mahsudi, way kono gawri coñaɗi. Bil manajili, taw soñira masalan, anani dey. Eywa, ko wiyete bafɗi ko. Soñira ko mecekke. Bi an qutilu bis sayfi. Kamɓe fof ɓe mbarda silama. Allah wi khamidina. Keɓe ñifi, e ani keɓe mayɓe e ñifi. No comme no jeyngol ñifirten. Allah wi, "Wa ma khalaqna samaa," min tagani asaman o. Wal arda, min tagani leydi ndi. Wa ma baynahuma, e ko woni e leydi ndi, min tagirani asaman o, min tagirani leydi ndi, la'ibina, ko min fijoɓe. Ala, wona ɗum min mbaɗiri asaman. Min mbaɗirani asaman fijirde, min mbaɗirani leydi fijirde. Bal dallina ala qudratina. Ay asaman dallayni. Asaman o e leydi ndi, ko tindinɗi wonde komi kattan. Komi kattanɗo min Allah. Wa nafi ayni ibadan. Asaman e leydi ko walloɓe jiyaɓe am. Ɗum mbaɗirmi asaman e leydi koko wallata jiyaɓe am. Asaman sababu gurdam, immoto ko dow asaman woni toɓo. Masalan leydi ndi kañum e fuɗi. En yimɓe ɓe naftoro ko ɗum mbaɗirmi ɗum, wona fijirde de mbaɗi. Wona théâtre. Law aradna, so tawi Allah wi so min muuyino, an nattakhidha, ne min jogitto lahawan ko min pijira. So tawi haaju amen wonino ga ko min pijira ko ganduɗa ko wayno debbo en walla cukalon en, nden lattakhadnahu, ma min jogittono ɗum min ladunna ga amen ga hurul ine nanga, ɓuri welde daaɗe aduna o fof, ɓuri yodde e yimɓe fof min jogito ɓen. Eywa, malaikaji nanga sene ngama tampata, keyɗata, ɗomɗata, so tawi ko fijirde tan wonno haaju amen, emin jogi fijoɓe nan gay, kono wona ɗum woni fijirde, wona haaju amen. Inna no minen kunna, Allah wi min laatinoma fa'ilina ko min waɗoɓe ɗum. Lakin noon, inna kunna fa'ilina, inna no minen kunna min laato fa'ilina ko min golloɓe ɗum. Kono noon, lakinna lam naf'alhum, min mbaɗani ɗum, wa lam nuridhu, min muyani. Min jiɗa ɗum. Bal ɗaccuni naqzifu bil haqqi, emin beddo limanago, alal badili e keferu, fa yadmaghuhu, limanago ngu ñobba keferu ngu. Noon tan min mbaɗata toujours. Keferu jooɗo tan min ƴetta limanagal min beddo hen ñobba ɗum. Aha, fa idha huwa, ndeke yo jiya masalan, fenande nde zahiqun jiya yaha ñobbo, fenande i jaha gonga tulliɗo. Wala kum ene woode onon hefereɓe Makka. Al waylu konngol lefte mimma tasifuna ko cifaroɗon. Wonde Allah ene jogii debbo, wonde Allah ene jogii ɓiɗɗo. Wallahi wayli woodani. Wala hu ene woodani Allah kay ma fi samawati. Ko wone asamanuji wal ardi e leydi ko jeyal makko kanko Allah. Wa man indahu e ɓen malaikaji ɓe ganduɗa wonɓe to ndewata Allah ko jiyaaɓe Allah. Naam. Ɓeen la yastakbiruna, mawnikinaaki an ibadatihi, ga rewde Allah. Naam. Wala yastahsiruna, kadi ndonkata, tampata. Naam. Aywa, masalan, maleykaaji gonɗi ga ɗi, naam, ndonkata rewde Allah, tampata rewde Allah. Naam. Yusabbihuna al-layla, naam, a nani de, woni la ya'yuna, naam, ɓe ngannduɗaa tampata, sene ndewa Allah tampata. Naam. Yusabbihuna al-layla, naam, ene cubhina jamma, wan nahara, e ñalawma, la yafturuna, caftata. Naam. Ay caftata rewde Allah. Naam. Fa huwa minhum kan nafsi minna. Naam. O wi kamɓe rewde Allah. Naam. Eywa, a nani de. Naam. Waye maɓɓe kono foofaango waye min. Naam. La tasghilna anhu saghilun. Naam. Aha. Maleykaaji mbi, naam, kañum en coklirta, naam, masalan, ga rewde Allah, naam, ko soklinta fof. Naam. Am ɗaccu ni. Naam. Ittakhadhu alihatan. Naam. Kamɓe ɓeeɗo heefereɓe ɓe jogiitima jaleŋeeji minal ardi e leydi. Naam. Ko wayno kaaƴe en, jamɗe en, kaŋŋe en, haalis en. Naam. Hum kamɓe a jaleŋeeji ɗi Allah wi ɓe jogiitima ɗumen. Naam. Ma taw yunshiruna ene ngurtina maayɓe. Naam. Allah jawaabu, Allah wi ko wona goonga. Naam. Wala yakunu wodde waawa wonde ilahan deweteeɗo illa man yuhyil mawta so wona gurtinoowo maayɓe. Naam. Mo waawa wurtinde maayɓe ɗen waawi wonde Allah. Ha? Naam. Law kana fihima, sanno wonino e asamanuji e leyɗeele. Naam. Alihatun, allaaɓe, illa Allahu, taw wona Allah ganndaɗo o gooto. Naam. So allaaɓe woɗɓe ngonino e asamaan e leydi, la fasadata. Naam. Ma asamaan e leydi ma bonanno. Naam. Aha, sabu ma geeruji mbaɗ heen. Naam. Eywa, asamaan o bon. Naam. Ma bomboje mbedde heen, asamaan o bon. Naam. Ndeke noon wadde asamaan ko gooto woni toon. Naam. Gonɗo toon o noon ko o woni Allah, o woni e leydi, o woni dow. Naam. Fa subhanallahi, senaade woodani Allah. Naam. Rabbil arsi, tagɗo al arsi. Naam. Amma yasifuna, e ko ɓe cifoto ko. Naam. La yus'alu, kanko Allah o naamdittaake, amma yaf'alu, ga ko waɗata ko. Naam. Allah ko waɗata ko, hay gooto naamdotaako ko mbaɗirɗa ni. Naam. Ko hum, kamɓe noon kam, yus'aluna, ke ɓe naamdeteeɓe golle maɓɓe. Naam. Allah noon ko gollata ko, hay gooto suusa naamndat ɗum. Naam. Kono yimɓe ɓe kay kala ko golli ma naamnde. Naam. Am ittakhadhu, ɗaccu ɓe jogitima min dunihi ko wona Allah alihatan. Naam. Jaleŋeeji. Allah wi, qul, wiiɓe. Naam. Haatu, ngadde, burhanakum, dalillaaji mon. Naam. E wonde jalaŋ ene foti reweede. Allah wi jawaabu mum ko la sabila ilayhi. Naam. Hada, ɗum ɗo noon, zikru, woni jangtowol. Naam. Man ma'iya, on gonduɗo e am, min Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e leñol am, hono Qur'an. Naam. Wa zikru, ɗum ɗo woni jangtowol man qabli, ɓeen adinooɓe mi to bannge leƴƴi. Naam. Wayno Tawreeta en e Linjiil e ko wona ɗum e defte. Naam. Defte Allah, laysa fi wahidin minha. Naam. Alaa e defte he pop. Naam. Anna ma Allahi, wonde ene wondi e Allah ilahan deweteeɗo mimma qalun, hono ɓe mbiri ni. Naam. Ɗum wona goonga. Ta'ala an zalika. Naam. Bal ɗaccu ni aktharuhum, ko heewi e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo saysayeeɓe, la ya'lamuna al-haqqa. Naam. Ngannda goonga, ngannda Allah. Naam. Fa hum, kamɓe, mu'riduna, ɓe ɗuurni. Naam. Ga kala kene yettiri neɗɗo fewde Allah, ɓe ɗuurni ɗum. Naam. Wa ma arsalna min qablika, Allah wi min nelaano ko adino ma. Naam. Min rasulin, e nelaaɓe, illa yuha, so wona ene wahye. Naam. Ilayhi, fewde mum. Naam. Annahu, holko woni fi. Naam. Min meeɗaani nelde nelaaɗo so wona ene wahye ko e fewde mum, annahu, ko woni fi. Naam. Wonde la ilaha, kaanduɗo e reweede e goonga alaa illa ana so wona min. Naam. Fa'buduni, ndewe kam min gooto. Naam. Wa qaalu, kamɓe heefereɓe, naam, ɓe mbi, ittakhadha arrahmanu waladan. Naam. Wonde Allah jogitiima ɓiɗɗo. Naam. Maleykaaji, subhanahu. Naam. Senaade woodani Allah. Naam. Bal hum, ɗaccu kay maleykaaji ɗi, ibadun, naam, ko jiyaaɓe ɓe ngannduɗaa, mukramuuna, ɓe ene teddinee to Allah, naam, ko rewooɓe Allah. Naam. Wonaa jiya, wonaa ɓiɓɓe Allah, alaa, ko maccuɓe Allah teddinaaɓe to Allah. Naam. La yasbiqunahu, ɓe ngaɗondirtaa e Allah bil qawli, konngol. Naam. Ɓe kaalataa so wonaa caggal nde Allah haali. Naam. Kamɓe maleykaaji ɓe mbaɗdataa e Allah, coon ma mi coottu ma. Naam. Wa hum, kamɓe maleykaaji ɗi, bi amrihi, e yamiroore Allah, ya'maluuna, ke ɓe gollooɓe. Naam. So Allah yamirii ɓe. Naam. Ya'lamu, eɓe, Allah ne anndi noon. Naam. Ma bayna aydihim, ko woni yeeso maɓɓe, ke ɓe ngolluno. Naam. Kamɓe yimɓe ɓe, ke ɓe njogori golloyde. Naam. Wa ma khalfahum, e ko woni caggal maɓɓe, ko ɓe ngolli gasi. Naam. Ke ɓe njogori golloyde. Naam. Allah wi, naam, maleykaaji ɗi ko njogori golloyde, Allah ne anndi. Naam. Ko maleykaaji ɗi ngolli haa gasi, Allah ne anndi. Naam. Ɗum woni ya'lamu, Allah ne anndi. Naam. Ma bayna aydihim, ko woni yeeso maɓɓe, ko ɓe njogori golloyde. Naam. Wa ma khalfahum, e ko ɓe ngolluno, ko woni caggal maɓɓe. Naam. Allah ne anndi. Naam. Wala yashfa'una, kamɓe maleykaaji ɗi ɓe tefanta. Naam. Illa liman irtada, so wonaa mo Allah wela, naam, yo ɓe tef. Maɓe tefan ɗum. Wa hum, kamɓe maleykaaji ɗi, min khashyati, e hulde Allah, mushfiquna, eɓe ƴeŋƴo. Wa man yaqul minhum, kala e maɓɓe kamɓe maleykaaji ɗi biiɗo ɓe. Kala e maɓɓe biiɗo, inni no min ilahun min dunihi. Min ko mi deweteeɗo ko wona Allah. Kala e maɓɓe deppuɗo haa wi noon, hono no Iblisi wiiruno ni. Noddi yo rewe, yamiri yo ɗofte. Fa zalika, on ɗon, najzihi, min njoɓa ɗum jahannama, jeyngol wiyeteeɗi. Kazalika, no min njoɓiri mo jahannama ni, kanko oɗo Iblisa. Ni najzi, min njoɓirta azzalimina, heefereɓe rewooɓe jalaŋeeji, min njoɓirta ɗumen jahannama. Allah wi, awalam yaraw, mbele ɓen, awalam yara, mbele annda, walla mbiya alam yara tan ne sella. Alam yara ne sella, awalam yara ne sella. Mbele awalam yara, mbele ayya a annda. Aywa, anani dey. Alladhina no ɓen kafaru yedduɓe, walla awalam yara, mbele annda. Mbele annda, alladhina no ɓen kafaru yedduɓe Allah. Mbele ɓe ngannda anna samawati, on asamaan mo njiiɗa o, wal arda e leydi ndi ɗo ndi njaɓɓata. Mbele ɓe ngannda no kaanata asamaan o e leydi ndi laatinooma ratqan. Ko dendunooɗi. Asamaan e leydi ko ɓoodde wootere wonno. Asamaan e leydi, ɓoodde wootere wonno. Fof ko renduno. Allah wi, fa fataqnahuma. Min koɓɓiti. Min koɓɓiti asamaan, min mbaɗi ɗum jeeɗiɗi. Min koɓɓiti leydi, min mbaɗi ɗum jeeɗiɗi. Asamaan toɓataano, min koɓɓiti ɗum watti toɓde. Leydi fuɗataano, min koɓɓiti ɗum watti fuɗde huɗo. Allah wi ko ɗum min mbaɗi. Allahu akbar. Allah wi, wa ja'alna, min mbaɗi, minal ma'i, ummoraade e ndiyam tellotooɗam e asamaan ɗam, e ndiyam ɓulojam e leydi ɗam, kulla shay'in, kala huunde yo huunde, hayyin, kañum wonata sababu nguurndam mum. Min mbaɗi ndiyam tellotooɗam e asamaan ɗam. Min mbaɗi ndiyam ɓulojam e leydi ɗam. Min mbaɗi kulla shay'in, kala huunde yo huunde, hayyin, ko kanjam wonata sababu guurgol muɗum. Kala ko woni e asamaan, kala ko woni e leydi, ko ndiyam woni sababu nguurndam mum. Wuurnata noon ko Allah, kono ko ndiyam woni sababu. Faama ɗum. Afala yu'minuna, ko haɗi ɓe, sa nani balla ngawol tan ko laawol jaajngol. Ɗum woni, min mbaɗi heen fijajan o subulan. Min mbaɗi heen mbeddaaji, ko yimɓe ne ndewa. Min mbaɗi subulan laabi mawɗi, ko ballangaaji. Allahu akbar. Allah wi min mbaɗani ko la'allahum, mbele jo kamɓe yahtaduna, eɓe peewa e paanitale maɓɓe so ɓe ɗanno. Allah wi wa ja'alna samaa, min mbaɗi asamaan mo njiiɗa o saqfan, no kom mbildi ni. Aha, min mbaɗi mo no kom mbildi. Anndi suudu bilete? Ha? Asamaan ne ko noon wayi, kañum woni mbildi aduna o. Ayyo. Mahfuzan, ko ndeenaandi. A nanii de, anil wuqu'i, ga jande. A nanii de, masalan, mbildi njaanji ndi alaa piyooji, alaa, masalan, a nanii de, eywa, alaa ɓooli, alaa hay huunde, masalan, alaa jamɗe, kono yanata. Aha. Palal alaa, hay huunde alaa. Wa hum, kamɓe ɓee ɗoo noon, saysayeeɓe, an ayatiha, ga kawniiɗe gonɗe asamaan, ko wayno naange en, lewru en, koode en. Allah wi, ƴeew, hum mu'riduna, eɓe ɗurni, ɓe miijotaako. Fa ya'lamuna anna khaliqaha la sharika lahu. Ɓe miijotaako saka ɓe ngannda wonde baɗɗo oo ɗoo asamaan, waɗi ɗee ɗoo koode, waɗi nduu ɗoo lewru, waɗi ndee ɗoo, masalan, ngee ɗoo naange. Oo ɗoo alaa mo renndi laamu. Ɓe miijotaako ɗum. Wa huwa alladhi, kanko woni on, khalaqal layla, taganɗo en jamma, wan nahara, o tagani en ñalawma, wash shamsa, kanko woni tagɗo asamaan, ndo naange, wal qamara, o tagi lewru, kullun, asamaan e leydi, kullun, naange e lewru, gooto heen fof, a nanii de, fii falakin, e lewru muɗum, e laawol muɗum, yasbahuna, ɗi lumboto, eɗi lumbo, yasiruna bi sur'atin kassabihi fil ma'i. Eɗi njaha e yaccaade no lumbotooɗo e ndiyam wayata ni. Ɗum woni asamaan ene lumbo, naange ene lumbo, lewru ene lumbo e laawol muɗum. Gooto fof lumbota ko e laawol. Aaya garoowo o. Wa nazala lamma qala al kuffaru. Tuma nde heefereɓe mbi, inna Muhammadan, oo ɗoo Muhammadu kalkinɗo on, biyoowo Allah gooto, Allah gooto o, o sa yamutu ma o maayoy. Eɓe mbiya noon kamɓe heefereɓe. Allah wi, aha kay, ma maay kay, wa ma ja'alna, min mbaɗanaani. Min mbaɗaano li basarin, wonande ɓanndiyanke, min qablika, ko adino ma. Min mbaɗanaani ɗum al khulda, caasal. Aan kay ka maayo. Sabu alaa ɓanndiyanke gadiiɗo mo. Min mbi ko caasoowo maayata, on woodaani. Ɓanndiyanke fof ko maayo. Ha? Afa in mitta, ma taw sa maayi, fa humul khaliduna, kamɓe ngoni saso. Ma taw sa maayi, kamɓe maayata. Jawabu mum ko ala, ɓe hacce kay. Kullu nafsin, fittaandu yo fittaandu, zaiqatul mawti, ko ko meeɗata kaaɗeeki may. Wa nabluwakum, Allah wi e min jarriboro on, onon tagoore nde, bi sharri, worodde, wal khayri, e moƴƴere. E min jarriboro on baasal e ñaw, e min jarriboro on ngalu e cellal. Fitna tan, o wi ko jarabuya noon. E min ƴeewa, a tasbiruna wa tashkuruna. Mbele mo on muñ manton neema Allah walla ala. Wa ilayna, ko fewde amen, turja'una, nduttoɗon min njoɓa on golle mon. Wa idha ra'aka alladhina, so tawi soynimama ma, kafaru, ɓe ɓe ngannduɗaa ko yedduɓe. In ɓe mbiya, ɓe in yattakhidunaka, ɓe jogitta ko mo illa huzu'an, so wona jalkitorgal. Aha, so ɓe coynimama ma kamɓe heefere ɓe, aɗa yaha an Muhammadu, ɓe ngona e jalkitta mo. Holko ɓe mbiyata? Ɓe mbiya, "Hadha alladhi yadhkuru alihatakum." Ko ngel ɗo tan aybinta allaaɓe mon, ene yaha aɗa wirto, onon ndaara ɗum. Allah wi, "Wa hum," kamɓe ɓeeɗo heefereɓe, "bi zikri rahmani," jangtowol Allah, "hum," kamɓe, "kafiruna," keɓe yedduɓe. Holko ɓe jeddiri? "Id qalu," tuma nde ɓe mbi, "ma na'rifuhu," ɓe mbi, "Min ngannda ar-Rahmanu." Anani? Wa nazala, aya garowo jippi ko fi isti'jalihimul adhabu, yaccinegol maɓɓe lepte. Ɓe mbi yo lepte ngar, ko yo lepte ngar. Allah wi, "Khuliqal insanu," koni neɗɗanke tagama, "min ajalin," e heñaare. Koni ko neɗɗo heñi. Li kasrati ajlihi fi ahwalihi. E sabu heewde mo, masalan, yaccaare e geɗe makko fof, ka annahu khuliqa minhu. O way kono tagaɗo e heñaare. Koni khuliqal insanu min ajalin. Allah wi, "Sa urikum," mami hollu on, "ayati," cappooje ɗe cappantumo on ɗe kawniɗam ɗe. Mami hollu on ɗe hoto keppe. "Fala tastajiluna," hoto keño ɗe. Ma am. Fa arahumul qatla bi Badrin, o holli ɓe kam, meeɗel kam, ñande walde Badri. Wa yaquluna, ɓe ngona e wiide, so Allah wi ɓe mbaɗe seeso hoto keño ɗe. Ɓe ngona e wiide, "Mata hadal wa'du?" Lette ɗe mbiyeteɗe ɗe ngara ɗe, holnde ngarata? Eywa, "In kuntum sadiqina," ɓayde onon haaloɓe ɗum ɓe oɗon gonɗi. Qala ta'ala, Allah wi, "Law ya'lamu alladhina kafaru." So tawi heefere ɓe ngandino, "hina la yakuffuna." Sahaa nde ɓe mbaawa dunje, "an wujuhihim," ga jeese maɓɓe, "annaru," jeyngol. "Wala an zuhurihim," so ɓe ngandi nde ɓe mbaawa dunje ga keeteeje maɓɓe jeyngol. "Wala hum," wonani kamɓe, "yunsaruna," eɓe kaɗe ñande heen. Allah wi, so ɓe ngandi ɗum on ñalawma. Wallahi la, anani jeyi jawabu law o. Ko ma qalu zalika, ɓe mbiyatano holnde. So ɓe ngandino wonde so tawi ari ala ko ɓe mbaawi heen. Wallahi ɓe mbiyatano holnde arata. Ɓe nganda noon. Bal ɗaccini ta'tihim, darnga ma are maɓɓe, baghtatan, ne betti. Fa tabhatuhum. Anani dey so tawi darnga maɓɓe o, darnga are maɓɓe. Darnga o fa tabhatuhum, wemnaɓe. Fala yastati'una raddaha. Ɓe kattanta ruttude, masalan, darnga so ari. Wala hum, wonani kamɓe, yunzaruna, eɓe muñane haɓe tuuba walla haɓe ngantina. Allah wi, "Wa laqad ustuhzi'a," wallahi jalkitanoma, "bi rusulin," nelaɓe, "min qablika," ko adinoma. Aya o ko tasliyatun linnabiyyi, ko muññidde nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa haqa jippi billadina e ɓen sakhiru minhum, ɓe ngannduɗaa ko jalkitannooɓe maɓɓe, ɓe jippi e maɓɓe, ma kanu bihi, ke ɓe laati e mum, yastahzi'una, ɓe jalkita. Ɗum noon, ɓee ɗo jalkitooɓe ma, fa kazalika yahiqu bima stuhzi'uka. Ɓee ɗo jalkitooɓe ma ɓeene, so Allah jaɓi ko noon jipporto e maɓɓe. Eyi, anani. Qul, wiiɓe, man yakla'ukum, holmo ene reena on, billeyli, jamma, wan nahaari, e ñalawma, min arrahmani, lepte Allah? So tawi lepte Allah jippima, hol baawɗo hadde ɗum? Hol baawɗo? Ana woodi. Ey, la ahada yaf'alu dhalika, alaa hay gooto mo ene waawi waɗde ɗum. Alaa. Anani? Wal mukhadabuna, haaldeteeɓe ɓe, la yakhafuna adhab Allahi. Ɓe kulaani lepte Allah, li inkarihim lahu, sabu yeddude ɓe ɗum. Ɗum addani ɓe mbaasi hulde. Bal hum, ɗaccu kamɓe kay, an dhikri rabbihim, ga jangtugol joom maɓɓe hono Qur'aana. Allah wi mu'riduna, ɓe ɗuurni, la yatafakkaruna fihi, ɓe miijotaako heen. Am ɗaccu ni? Aywa, masalan, anani dey, lahum alihatun, mataw boom ene woodani ɓe Allah ɓe, tamna'uhum, ɓe ene kaɗa ɓe ko metti ɓe fof, min dunina, ko wona minen. Mataw eɓe njogii Allah ɓe, ɓe ene kaɗa ɓe. Eywa, kala lepte jippiiɗe maɓɓe, taw wona minen. Mataw eɓe njogii ɓeen Allah ɓe, waawɓe hadde ɓe ɗum. A faami? Allah wi, la yastati'una. Jaleŋeeji ɗi kattanta. Nasra anfusihim, wallude koye mumen. Jalaŋ waawa wallude hoore mum, saka walla goɗɗo. Ko mo waawa wallude hoore mum, alaa mo wallata walla? Ndeke wadde mbaawa wallude ɓe. Wala hum, wonaani kamɓe heefereɓe, minna, e lepte amen. Yushabuuna, eɓe ndande. Ɓe ndandetaake e lepte amen. Allah wi, bal, ɗaccu kay, matta'na, min ndahmiti, haa'ulaa'i, ɓeeɗo. Wa aabaa'ahum, kamɓe e baabiraaɓe maɓɓe fof min ndahmiti ɓe. Hatta ɗaala alayhimul umuru, haa juute maɓɓe nguurdameeje, faghtarru bi dhalika, ɓe koomtori ɗum. Afala yarawna, mbele ɓe njiyata, anna, no minen, ne'til arda, emin paandito leydi ndi. Mbele ɓe ƴeewaani no min mbaɗata leydi ndi? Nanqusuha, emin ngustira leydi ndi, min atrafiha, e ndagandeeji mum. Emin ngustira leydi ndi e ndagandeeji mum, emin ngustira seeɗa seeɗa tan. Aha. Emin ndokkira l'islam doole seeɗa seeɗa. Aha, yo ɓe ƴeew. Wonaa ko gootel wonno. Nde Seydina Abubakar jaɓi Allah nde wonaa gooto wonno. Haa ɓooyi goɗɗo jaɓi, haa ɓooyi goɗɗo jaɓi, ene ɓeydo. Mbele ɓe njiyaani ɗum? Allah wi, afa humul ghalibuna? Mbele ko kamɓe ngoni foolooɓe? Walla alaa? Jawaabu mum ko alaa tan, ko Nelaaɗo e wondi mum ngoni foolooɓe. Qul, wi ɓe, innama unzirukum, ay ko mboɗo jeertinira on. Bil wahyi, ko wahyu, min Allahi, ummoraade Allah, la min qibali nafsi. Ko kaalanmi ɗum ko wonaa mboɗo ferindi, ko Allah haali. Aha. Wala yasma'u summu, nanata paho noon, addu'a, a noddaano. Paho nanata ida ma yunzaruna. So tawi jeertinaama, paho so haalanaama, nanata. A nanata. Wala in massatuhum, wallahi so tawi memi ɓeeɗo heefereɓe nafhatun, ukkaango, ukkaango, min adabi rabbika, e lepte joome. Hay so ko ceeɗayal tan, nguleeki seeɗa, wamma, wamma, jeyngol tan yani maɓɓe. La yaqulunna, maɓɓe mbi, ya ha, waylana, halkaare woodani min. Inna, no minen, kunna, min laatima, zalimina, ko min tooñɓe e fennude oɗo Muhammadu. Wa nada'ul mawazina al qisda. Allah wi min ballina peese, peese ɗe ngarata koye nunɗal. Min ballina ɗe. Alaa jingere, alaa jinganeede. Alaa, wa nada'ul mawazina al qisda. Yawmil qiyamati, wonande ñalawma darnga. Fala tuzlamu nafsun, ñande heen tooñetaake, shay'an, hay huunde. Fittaandu tooñetaake. So waɗi ko moƴƴi, ustantaake, so waɗi ko boni, ɓeydantaake. Ceerno Ousmane, sin jaafoɗa, uddunam baali ɗi. Kaɓɓa, kaɓɓa. Mbaasa yaade galle. Wa in kana, so tawi laatiima golle ɗe, mithqala, ko fodde teddeendi, habbatin, abbere, min khardalin, e neengu. Oɗon nganndi ko woni neengu? Mettellu ɓuri neengu fa mawnude. Neengu ɓuri famɗude e mettellu. Fodde gabbel neengu, fodde mettelel tokoñillel ngel, fodde gabbel waɗata e hunuko ko. Sa golli ɗum yawmal qiyamati e moƴƴere, ma Allah addane holluma. Sa golli ɗum e bonande, ma Allah addane holluma. Fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yarahu, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ɗum woni min khardalin e neengu. Allah wi atayna biha, ma min ngaddu ɗum e nder peese he. Kala ko mbaɗɗa ma min ngaddu ɗum e peese, no famɗi fof. So jam ma min ngaddu, so bone ma min ngaddu. Wa kafa bina, Allah wi yoni minen noon hasibina, reenooɓe kala golle. Minen min ndi joni, min namdata ko hay gooto. Min mbaawi reende, min njejjitta. Fiida e ga hen tribunaluji ga ɗi, so windaaka tan, so ñaawoore yonti kadi yejjitti. So windaaka, so ñaawoore wonde arti kadi yejjitti. Allah noon kañum windata. Kafa bina hasibi. Ala fof ko yejjitti. Walaqad aatayna, wallahi min dokki Muusa o gorko, wa Haaruna e o ɗo gorko, al-Furqaana. Deftere nde ngannduɗaa ko Tawreeta, seerndoore hakkunde goonga e fenaande. Seerndoore ko dagii e ko harmi. Wa diya'an, kende leer, wa zikran, kende wa'zu, lil muttaqiina, wonande ɓe ngannduɗaa ko hulɓe Allah. Alladina, no ɓeen, yakhshawna rabbahum, ɓe ene kula joomumen, bil ghaybi, e birnal. Hay so tawi anani dey, ene birni, ene kula Allah, alaa ko haali kam so tawi ngonde yim. Kulɗo Allah ene wirni kam so wonde ene ɗo kam haalata. Wa hum ɓeen ɗoon mina saati e kulhuli darnga. Mushfiquna ko hul. Wa hada o Qur'aana noon zikrun ko jangtowol mubarakun baɗangol barke. Anzalnahu min jippini ngol. Aywa masalan anani dey. Afa antum lahu munkiruna. Yati onon wonande Qur'aana ko on yeddooɓe ne? Oɗon njedda Qur'aan. Allah wi, "Wa laqad aatayna, wallahi min dokki, min ngaddani Ibrahima oɗo gorko rushdahu peewal mum min qablu ko adii nde hellifte." Ibrahima al Khalilu, gila ko cukalel min ngaddani mo peewal makko. Wa kunna min laatinomo bihi e makko aalimiina, ko min annduɓe wonde omo haandi e peewal. Jangto id qaala li abihi tuma nde o wiyani baam makko wa qawmihi e yimɓe mum. O wi, "Ma haadihi baaba?" Ko ɗe, holko woni ɗum ɗo? Ɗe, holko woni ma haadihi tamathil? Holko woni ɗee ɗo nate? Baaba, ɗee ɗo nate. Antum no onon laha wonande men aakifuuna oɗon ndewa. Baaba, ko ɗee nate ngoni? Ko woni baaba enen, min de kam, min kam mi faamaani ɗum de. Aha, nate ɗee ɗo. Wiyaama baabiraaɗo no joginoo 72 natal. Woni heen ko kaŋŋe, woni heen ko kaalis, woni heen ko jamɗe, woni heen ko bedek, woni heen ko kire, woni heen ko kaaƴe, woni heen ko leɗɗe. Wa kaana kabiruha, Allah maɓɓe mawɗo mawɗo o, on ɗon anani dey, min zahabin mukallalin bil jawarihi. O wi on ɗon ko kaŋŋe, ene pentira kadi kaŋŋe jawhar. Fi aynayhi, ene gite makke yaqutataani. Kaŋŋe ɗiɗi yaqut, koy gite ɗiɗi yaqut. Muttaqidaani kuɓɓooje. Tadi'aani billeyli, so jammaari ɗe mbeddoto ko daaroɗe eɗe jalba. Noon njiyata gite ɗe ene mbaya. O woni Allahyal maɓɓe manngal ngal. O wi, "Baaba, ɗiɗo jalaŋeeji ɗi ndewɗon ko firti?" Qaalu, heefereeɓe ɓe e baam makko en ɓe ne njaaboo mo kanko Ibrahima gila ko cukalel. O haali kaa ɗo haala. Eɓe njaaboo mo noon. Ɓe mbi, "Wajadna, minen dey min tawi tan, aba'ana, baabiraaɓe amen, laha, wonande ɗi jalaŋeeji, abidina, ndewata. E minen ne, fattadayna bihim, min mbatti rewde ɗumen no baabiraaɓe ɓen mbaɗirta ni. Minen ne min ñemtini baabiraaɓe amen tan." Qaala Ibrahima jaabii ɓe. Ibrahima wi, "Laqad kuntum, wallahi baaba on laatiima, antum onon. Wa aba'ukum, onon e baabiraaɓe mon e rewde ɗii ɗoo jalaŋeeji. Baaba on ngoni fii dalalin e majjere mubiinin feeñ." Qaalu, ɓe mbii mo, "A ji'tana bil haqq. Yati ngaddanɗaa min ko goonga e konngol maa ngol kaalɗaa ngol. Am anta, walla aan kam, minal laa'ibiina, koye fijooɓe njeyeɗaa? A gaajoto walla ko goonga e ma?" Wiide minen e baabiraaɓe koye majjere, ko goonga e ma walla gaajate e ma? Qaala, o jaabi. O wi, "Bal, accu kay, min kay ko goonga e am. Min kay no paamirmi. Rabbukum, joom mon, almustahiqqu lil ibadati. Joom mon kaanduɗo e reweede o. Rabbu samawati, ko jeyɗo asamaanuuji. Wal ardi, jeyɗo leydi o. Alladhi, no on, fatarahunna, tagɗo asamaan, tagi leydi, alaa mo ñemtini. O ɗo woni Allah. Wa ana, no min, ala zalikum, e ko kaalanmi on ko, mina sahidina, koye seediiɓe ɗum njeyami." Mi ha? Bisimilla. Wa tallahi, mi woondiri Allah. La akidanna, ma mi fewjan, asnamakum, jalaŋeeji mon ɗi. Baada an tuwallu, caggal nde numtiɗon, mudbirina, oɗon ndumtini cagle mon, oɗon njehi. Ma mi fewjan ɓe. Ma mi fewjan ɓe. Allaaɓe mon ɓe mbiɗon ɓe. Ma mi war ɓe haa maayde ŋerƴa ɓe. Wiyaama noon, wa qad zahaba. O wii ko eɓe njogii feeto hitaande fof. Eɓe njogii feeto. So feeto ngo yontii, wuro ngo fof yaltat. Yaha to feeto to. Wa qad zahaba ma'ahum Ibrahimu, baaba Ibrahima noon yaade maɓɓe. Falamma kana fi asna'i dariqi, nde o yaha hakkunde laawol, tan alqa nafsahu, o weddi hoore makko e leydi, tan o wayno pergiti ne waɗe leydi toon, tan o yani. Ɓe mbii mo ko waɗi? O wi, "Inni saqimu, mi sellaani, astaki rijlahu." Istaka rijlahu, o wulliti koyngal, o wi, "Koyngal am ngal ne muusa." Ha, ha. Ko nde ɗo fenaande wiyetee o meeɗi fende. Fenaande nde o sali rewde jalaŋ, ko nde fenaande Ibrahima wi noon feni. Inni saqimu. Ha, ha, hooram. Min koye mi sellaani. Ɓe mbi mo, "Ummo, a waawa ummaade?" O wi, "Alaa, mi waawaa." Tan fatarakuhu, ɓe ngoppi mo. Wa madaw, ɓe njehi. Humma naada fi akhirahum. To wattande maɓɓe to, heddiiɓe caggal ɓe. Wa qad baqa du'afa unnasi. Cukalon tokko ñillon. E rewɓe e nayeeɓe o kosɓe ngonno caggal. Tawa sagataaɓe waawde fiide goɓɓe ɓe fof ɓenni. Ko nayeeɓe ɓe mbaawa hay yaade tuggi cawol. Ɓeen keddi caggal. Kanko Ibrahima ɗo woni ɗo no wulli. O wi, "Tallahi la akidanna asnamakum." Mi wondi mami fewjan jeleŋiiji mun ɗi. Mami warɗi haa cekke njogoɗi. Fa sami'aha du'afa. Nayeeɓe heen noɓe caggal ɓe nani ɗum. Fa raja'a Ibrahimu ila baytil isnam. Ibrahima rutti to galle jaleŋiiji to. Wa qubalatul babi sanamun azimun. Ɗo hoore ɗo, ɗo damal ɗo. Jalaŋal manngal manngal ene ɗoon. Wa ila janbihi, ɗo caggal mum ɗo. Asghara minhu, ngal jalaŋal ɓuri famɗude. Wa hakaza kullu sanamin asgharu min alladhi yalihi. Ɗi mbaɗi ko gorol. Jalaŋal keengal hoore ngal ɓuri mawnude fof. Dewɗe heen ɓuri keddiiɗi ɗi. Dewɗe heen o kadi ɓuri keddiiɗi ɗi. An kandi ene tenno comme gampirde escalier tan. Eywa, kala keɗɗo yeeso ɓuri mawnude. Wi fa ja'alahum, o waɗi jaleŋeeji ɗi juzazan, ko taƴe taƴe. Jambere. Omo taƴa tan. Illa kabiran lahum, so wonaa jalaŋ maɓɓe mawɗo mawɗo o. On noon allaqal fa'sa fi unuqihi. O ƴetti jambere, o waɗe daande jalaŋal manngal ngal. Ɗum woni allaqa, o wakkini. Al fa'sa, jambere, ala unuqihi, e daande mum. Tan jalaŋal ngal tummini, o ƴetti masalan jambere, o wakke e daande mum tan o deeƴi. O yehi haaju makko. La'allahum, mbele jo kamɓe heefereɓe ɓe. Ilayhi, fewde jalaŋal manngal ngal, yarji'una, ɓe ndutto, ɓe njiya ko waɗi ko. Mbele ɓe njiya ko jalaŋal ngal manngal ngal waɗi ko. Fa yarawna ma fa'ala bi ghayrihi. Holko Ibrahima waɗiri noon? Nde ɓe ngarti, qaalu, nde ɓe ngarti nde, nde ɓe njii jalaŋeeji fof ne lele leydi. Ɓe mbi, "Man fa'ala hadha bi alihatina?" Hol baɗɗo ni allaaɓe amen ɓe? Ni Allah kay so waɗaama ni wona Allah. Hol baɗɗirɗo ni allaaɓe amen ɓe? Innahu, baɗɗo ni o de, la mina zalimina, koye toon ɓe jeya. Qaalu, yoga maɓɓe e yoga. Hono nayeeɓe wonnooɓe caggal e cukalon kon. Mbi, "Sami'na, minen kay min nani fatan." Sagata o yazkuruhum, ne aybina ɓe. Yuqaalu lahu, sagata o wiyete Ibrahima, ko Ibrahim. Biyeteeɗo Ibrahima o, yuqaalu lahu Ibrahimu. Aha, biyeteeɗo Ibrahima o. Min nani no aybina ɓe. Qaalu, ɓe mbi, "Faatu bihi, ngadde mo ɗo. Ala a'yunin naasi, e gite yimɓe ɓe. Ngadde mo ɗo e yeeso men. La'allahum, mbele jo yimɓe ɓe, yashhaduna, ne ceedo wonde kanko waɗi." Qaalu lahu, ɓe mbiyani Ibrahima. Ba'da itiyanihi, caggal nde ɓe ngaddi Ibrahima. Ɓe mbi Ibrahima, "A anta fa'alta hadha bi alihatina?" Aan waɗi ni jalaŋeeji amen ɗi? Ya Ibrahim. Ehey ma Ibrahim. Aan waɗi ni allaaɓe amen ɓe? O wi, wiyaama. Qaala Ibrahima deƴƴi. Ko waɗi ko deƴƴi. Ɗum kadi koye penaale ɗe o meeɗi fende aduna he. Ko adii fende, ko wi mi sellaani. Taw omo selli. Nden fenaande ko to Allah wona. O deƴƴi kadi ko waɗi ko kanko heliɗi. O deƴƴi o wi o helaani. O wi bal ɗaccu kay. Fa'alahu, waɗi ɗe golle. Kabiruhum haza, mawɗo maɓɓe oɗo. Aha. Mawɗo maɓɓe oɗo, o waɗi ɗe golle. E on njii ne makki jambere ne tummini. Onon nganndi kay ko oɗo waɗi ni. Fa'alahum haza, bal fa'alahu kabiruhum haza. Jaaraama. Kala ko Allah waɗi ne moƴƴi. Hay oɗo gila mbaroɗi ngati mo to sardiŋe. O wonti neɗɗo. Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum. Alpha meeɗa naatde galle o. Koto Ibrahima Ndiaye en wonno, ene rondo sakuuji to Abdoul Ndiaye en. Yiilini Abdoul Ndiaye puccu mum mbaroɗi ngati mo to sardiŋe to. Gila nden o yaltani galle o. So fini o addira waare leɗɗe ko. Ene moƴƴi. Warada inna Ibrahima. Wiyaama Ibrahima qala lahum. O wi ɓe innal kabira ghadiba. Min ishrakikum ma'ahu ghayruhu as-sighar fil ibadati fa kasarahunna. Kanko Ibrahima o wi heefereɓe ɓe. Oɗon nganndi kay waɗi ni ko Allah mon mawɗo o. Allah mon mawɗo o, aɗon nganndi ko kirɗo. Ko tikkuɗo. Ko mbaɗɗon Allah on tokoson sara makko ko, oɗon ndewa ɗumen. Oɗon mbaddi e makko. Sa ƴetti Allah el tokosel a waddi Allah mawɗo kay, Allah sago hiirat. Kanko hiiri ko mbaɗɗon ko. Ay, o yiɗi ko hollude ɓe wonde Allah kañum hiirani hoore mum. Allah yiɗa waddeede ko wona kañum. O ɗo ne kay, o wi ko mawɗo o de hiiri. Wi o ƴette Allah yon tokoson on mbadde muɗon ndewde mum. On ndewa ɗum e on mbadda heen kon ɗo. Kanko no hiiri o wari kon. Li iqamatil hujjati alayhi. O wi fas'aluhum, namɗe ɗe jala ngon tokoson kon holko waɗi ɗumen ni. In kanu yantiquna, so kon mbaawi haalde kay. Namɗe. Sabu o wi, wa fima qablahu ta'ridun lahum bi anna sanama al ma'luma ajzuhu anil fi'li la yakunu ilaha wana. Donkuɗo haalde ko waɗa, o ne waawi wonde Allah. Kelaaɗo sappa watta taƴe, taƴe, taƴe. Ronki haalde ɗum. On ne so wino wona Allah gasa. Faraja'u ila anfusihim. Ɓe ndutti e koye maɓɓe, kamɓe heefere, ɓe ngoni e miijaade. Fa qalu li anfusihim, ɓe ngoni e windirde e koye maɓɓe, innakum antumu zalimun. E haqiqa o, ko enen ngoni tooñɓe. Holno neɗɗo rewrata ko waawa haalde? Ɗum ɗo waawa haalde. Sen mbi ko Allah men, enen en mbaawi haalde. Enen ken hangaaɓe. Ɓe ngoni e wiide noon koye maɓɓe. Goram, summa nukisu. Ɓe ooñi koye maɓɓe ummoraade Allah. Ɓe ooñi ala ru'usihim koye maɓɓe ummoraade Allah. Ɓe ndutti e keefeeru. Ɓe ponno hankadi kam ɗo ɓe miiji ɗum, ɓe nganndi kam ɓe mbaawa haalde ko alaa firti ko. Ɓe ponno ko jokkude moƴƴere wona. Kono ɓe ndutti e keefeeru, wa qaalu, ɓe ngoni e wiide, wallahi, min ngoondiri Allah, laqad alimta, aɗa anndi, ma haula'i yantiquna, wonaani ɓee ɗo ene mbaawi haalde. Wallahi, pourquoi aɗa namdo, a wiya min ñamdo? Aɗa anndi ɓe mbaawa haalde? Qaala Ibrahima wi ɓe, eey, o ɓe mbaawa haalde, ɓe mbiya, o wi, afa ta'buduna, wadde on ndewat min dunillahi ko wona Allah. Ko ngannduɗaa ma la yanfa'ukum, ko nafata on shay'an hay huunde waawa addinde arsike. Wala yadurrukum, waawa lorlude on so on ndewaani ɗum. Uffil lakum, mbos mon. Wa lima ta'buduna, e ko ndewoton tuf. Allah bonno noon e ko ndewoton ko fof. Min dunillahi ko wona Allah. Afala ta'qiluna, on jogotaako haqqillaaji. Anna hadhihi al asnama, ɗiɗo jaleŋiiji, la tastahiqul ibadata, kaandaani reweede. Wala taslahu laha, moƴƴantaali kadi reweede. Wa innama yastahaqqaha Allahu, haande reweede ko Allah. Ko Allah foti reweede. Allah bonni on jaati. Ibrahima wuuri haa maayi. O haalaani konngol baangol no kom fenaande. O meeɗa fende. Ibrahima wuuri haa maayi, meeɗa fende hay gootol. O haalaani noon konngol baangol no kom fenaade. So waɗa ɗi konnguɗi tati. Heen konnguɗi ɗiɗi, ko to Allah. Ɗo wi, saqimun, inni saqimun, min mi sellaani. Ɗum ko affaire Allah wona. Ɗo wi, jaleŋ mon heli. Mawɗo o heli jaleŋeeji ɗi, ɗum fof ko to bannge Allah. E konngol ɗo wi, Saratu, joom suudu makko o wi o ko banam debbo. Pour hade keefere ɓe heftude wona. On sahaa kamɓe heefereɓe ɓe mbi harriquhu. Cumee mo. Hol kaalɗo ɗum? Gorko gooto ne wiyee Namaruz bun Kana'an ibnu Sanharib bun Namaruz bun Kuusa bun Haama bun Nuuhu alayhi salam. Ɗum woni asko makko. Won wiiɓe ko gorko gooto jeyaa ko nokku no wiyee Akrad. Akrad ko Iraq, ko Faris. Ismuhu Haynub, wiyaama kanko Namruz ko on jibini. On ɗon ko leydi monno ɗum. On ɗon woni baamum Namruz. Holko woni hikma suɓaade ɓe? Anndi eɓe mbaawno nanngude mo, ɓe ɗeɗɗa mo haw maayo walla? Ɓe mbaawno nanngude ɓe piya mo kaaƴe haw maayo walla? Ɓe mbaawno nanngude ɓe kirsa mo walla? Ɓe mbii jooni yo ɓe cummo. Holko woni sababu wiide ɓe yo ɓe cummo nde? Ɓe ngoppi denndaangal ko wiyetee façon ŋaaji leptude. Ɓe mbii ko inna Ibrahima bada'ahum bil fadihati. Ibrahima feññini e maɓɓe gacce. Wa tasni'i alayhim, e golle bonɗe waɗe maɓɓe. Heli allaaɓe maɓɓe haa boni. Kamɓe ne fa ahabbu an yujazuhu bima fihi tasni'i wa suhrati. Ɓe njiɗi yoɓde Ibrahima ko ngannduɗaa golle bonɗe ko ɓuri ko Ibrahima waɗi ko. Kadi ko ɗe lolla e aduna he fof nane. Ɓe njiɗi waɗde ɗum Ibrahima. Ko woni? Qissa o. Lamma jtama'a Namruz wa qawmahu. Nde Namruz e yimɓe mum kawri al ihraqa sumde Ibrahima. Habasuhu fi baytin, ɓe tongi mo, ɓe mbaɗi mo e suudu. Wa banu bunyanan, ɓe mahi maadi towndi towndi. Kal hazirati, mbaandi ndi geddu. Geddu ndammiri, no geddu ndammiri ni, ɓe mahi maadi towndi. Bi qaryatin yuqalu lahu Kuusa. Wuro wooto ne wiyee Kuusa, woni ko to Iraq. Summa jama'u lahu aslabal haɗabi. Ɓe ndenndinani masalan tataka, leɗɗe joorɗe. Tataka ɓe mahi ɗum haa toowi, haa juuti, haa toowi dow, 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 dow. Nde ɓe mahi masalan tataka haa toowi, ene juuti, ene toowi. Fodde kilooji 3. Ɓe mahi tataka. Ɓe kebbini tataka fof haa heewi leɗɗe. Allah bonni mon, gila nden leɗɗe ngasi. Ɓe bonni leɗɗe yimɓe fof. Wa asnafal khashabi, e façon ŋaaji jane, jane, janal, leɗɗe joorɗe. Muddata shahrin, fodde lewru. Kamɓe diiwaan maɓɓe fof. Eywa, masalan, fodde aduna o fof, tawa Namrud kañum ko laamino aduna o fof. Eywa, fodde aduna o fof. Ene teena leɗɗe. Eɓe ngadda. Fodde lewru. Eɓe mbaɗa ɗon. Kana rajulu yamradu. Mbiya gorko rafe. Fa yaqulu la in ufitu la ajma'anna haɗaban li Ibrahim. Mbiya neɗɗo o rafe takkana Allah so selli. Ma teen leɗɗe nawa to jeyngol Ibrahima to pour Ibrahima duppire. Wa kanatil mar'atu tanzuru fi ba'di ma tatlubuhu. La in asabathu la tahdabanna fi nari Ibrahima. Njiya debbo takkana Allah. Won ko dartata. Wiya so mi heɓi ɗum, mi wondi ma mi teen leɗɗe mi nawata jeyngol Ibrahima. Wa kanatil mar'atu taghzulu wa tastari al hadaba bi ghazliha ihtisaban fi dini. Njiya debbo, aywa, motta. So motti, ƴetta motiiji ɗi yeeya. Sooda masalan leɗɗe sabu gomɗingol diine mum. Sabu fiɓde diine mum o. Wa kana rajulu yusi bi shira'il hadabi wa ilqa'i fihi. Mbiya gorko so tawi ene maaya, nodda ɓesngu mum wiya jawdam ni ngitte heen teenon, itte heen coodon leɗɗe, na won to tata Ibrahima to waɗe heen o duppire. Falamma jama'u ma aradu. Nde ɓe ndenndini ke ɓe njiɗi renndinde ko hankanti gasi. Wa as'alu fi kulli nahiyatin min al hadabi naran. Baŋ yo baŋ e leɗɗe ɗe ɓe kuɓɓa jeyngol. Baŋ yo baŋ. Ɓe kuɓɓira jeyngol ngol leɗɗe. Ɓe kuɓɓi leɗɗe ɗe jeyngol. Leɗɗe ɗe wonno hankanti ko ɗo e Aynda Balla no paamirta. Fof heewi leɗɗe. Baŋ yo baŋ ɓe kuɓɓi. Fastalatin naaru. Jeyngol ngol huɓɓi. Wastaddat haa satti, satti. Hatta in kana ɗayru la yamurru biha fa yahtariqu min saddati wahjiha wa harriha. Njiya ndiwri so tawi weeyi e dow jeyngol hene ɓennda. Hakke mum wulde. So ndiwri weeyi dow jeyngol ngol, ndiwri ndi ɓenndat. Sabu sattude nguleeki. Fa awqadu alayha sab'ata ayyamin. Ɓe kuɓɓi jeyngol ngol fodde balɗe jeeɗiɗi. Ene huɓɓa. Falamma aradu an yulqu Ibrahima. Nde ɓe njiɗɗi weddaade Ibrahima e jeyngol he. Falam ya'lamu kayfa yulqunahu. Ɓe ndonki anndude no mbeddorto mo. Sabu jeyngol ngol jooni a suusa ɓallaade ngol fodde ɗo e galle ceerno. Te neɗɗo kadi wona hayre. Sinno ko hayre mbaɗa e lottu no mbeddoɗa. Neɗɗo wawa weddoraade no. Neɗɗo il faut ɓalloɗa kam mbeddoɗa. Wona ma ɓalloɗa kam fodde ɗo henne fodde sibre kam. Walla fodde kam dira kam. Ne puɗɗa yerƴude neɗɗo o walla mbaɗon singeyri ngel ngel mbeddoɗo. Iji ɗo e galle ceerno singeyri ngel ngel ne heƴa ɗo. Ɓe ndonki anndude no poti waɗde. Jooni noon Allah soggi Ibiliisa. Nde wonnoo ko mawɗo maɓɓe, ene darta fedde. Iblisa ari. Wa allamahum amalal minjiniq. Iblis janngini ɓe golle no ko wiyetee, ko wonata ko ƴettata kaaƴe ko lennge, lennge. Holno lennge waɗirtee, Iblis janngini ɓe. Iblis janngini ɓe lennge. Fa amaluhu, ɓe mbaɗi lennge. Summa amadu ila Ibrahima, ɓe paaniti Ibrahima. Ɓe payto muɗum, fa qayyaduhu, ɓe tonngi Ibrahima. Wa rafa'uhu, ɓe ƴetti mo. Kanko Ibrahima, ɓe pawi mo ala ra'sil bunyaani. Ɓe ŋabbi dow huɓeere townde nde ɗoon. Ɓe ŋabbi heen. Ɓe timte jeyngol he. Wa wada'uhu fil minjiniq. Ɓe pawi mo e dow lennge he muqayyadan maghlulan, omo tonnga, omo lonkoƴina. Ɓe pawi mo e lennge he. Kamɓe heefereɓe ɓe. Nde ɓe pawi mo e lennge he, fasahati sama'u wal ardu. Asamaan haaci. Leydi haaci. Wa man fihima. E kala ko wone asamaanuuji he. To bannge maleykaaji. Wa jami'il khalqi, e denndaangal tago ngo pop. Wone haaji illa sagalayni, so wonaa yimɓe e jinneeji. Ɗum tan deƴƴi. Kala ko wonaa neɗɗo e jinne haaci. Sayhatan wahidatan, haacaango wooto. Holko ɗi mbi? Maleykaaji ko mbi? Holko barooɗe mbi? Holko cewɗi mbi? Holko liɗɗi mbi? Ɓe mbi, "Rabbana Ibrahimu khaliluka." Joomi amen, Ibrahima ko giɗo ma, ko sehil ma. Yulqa finnaari. Nana wedde e jeyngol aɗa ndaar. Te wa laysa fi ardika ahadun ya'buduka ghayrahu. Hannde e tagoore nde, alaa dewoowo mo so wonaa kanko gooto. Omo na wedde e jeyngol. Fa azan lana, yamir min fi nusratihi, e ballugol makko. Maleykaaji mbi, yamir min, min mballa mo. Jinneeji mbi, jinneeji ngalaa heen, min mbiyaani. Barooɗe mbi, yamir min, min ngara jooni jooni, min naata wuro he, min bonna ngo. So barooɗe taktake naati wuro, bonata. Min ndidda ɓe, lennge o waasa yaade. Fa qala Allahu taala, Allah wi, jaabi poñ kon kon, jaabi maleykaaji ɗi. Holko Allah wi? Innahu khalili. Oɗo mo mbiɗon ko sehilam, ko sehilam. Laysa li khalilun ghayrahu. Hannde aduna he mi alaa sehil ko wonaa kanko. Wa anal ilahu, min woni deweteeɗo. Kanko ne laysa lahu ilahun ghayri, o alaa deweteeɗo e aduna he e laakhara e ko fof so wonaa min. Fa in istaghasa bi ahadikum. So wi gooto e mon yo wallu mo. Aw da'ahu, walla o noddi ɗum, falyansurhu, yo yaa walla mo, mi yamiri. O wi barooɗe, o wi cewɗi, o wi bolle, o wi ñiibi, o wi maleykaaji. Kala e mon mo wi yo wallu mo, yo wallu mo. Wa in lam yad'u ghayri, so noddaani ko wonaa min noon, fa ana waliyuhu, min woni ballo makko. Wa ana a'lamu bihi, min ɓuri anndude mo. Ɗum noon, so ɗon njiɗi foftude, fa khallu bayni wa baynahu, ngoppide hakkunde am e ma, hakkunde ma, min e makko. Ngoppide hakkunde amen. Allah wi, so ɗon njiɗi foftude onon maleykaaji, e onon barooɗe, ɗaccide hakkunde amen, min e Allah. Falamma aradu, nde ɓe njiɗi. Falamma aradu, nde ɓe njiɗi. Ilqa'ahu fin naari. Ɓe ñoƴƴi bouton. Lennge o hankadi, anndi lennge? So bouton mum ñoƴƴaama tan ko sortoraade seeɗa seeɗa. Hankadi Ibrahima faama e lennge. Lennge o nana sortoro seeɗa, ene woɗɗi noon ko hedde galle ceerno jeyngol ngol woni. Ene woɗɗi seeɗa. Lenngo o ene sortoro seeɗa seeɗa. To lenngo o sortorto seeɗa tan, atahu khazinul miyahi. Maleyka keɗɗo ministère hydraulique o. Keɗɗo e ndiyam o. Maleyka keɗɗo e ndiyameeje o. Hydraulique. Keɗɗo e ndiyam. On ari. Wa qala, on wi mo. Ari dari yeeso makko, kanko Ibrahima, omo haɓɓa, omo e dow lennge he. On dari yeeso makko. E omo yiya ɗum, kamɓe ɓe njiyata. O wi, "In aradta akhmattu nara." So tawi a yiɗi, jooni jooni mi yamira toɓo toɓa, jeyngol ngol ñifa, ndiyam iwa res, iwa dow, ndiyam ɗam ñifa. Ndo jeyngol ngol ñifa jooni jooni. Ibrahima jaabaaki mo. Ko deƴƴi. Ibrahima wiyaani mo cocoti ni. En deƴƴi deƴƴi ɗum ƴeewa mo. Wiyaani mo saaɗi, wiyaani mo leppi. Kanko no o yehi laawol makko. Caggal ɗum, wa ataahu khazinul hawa'i. Are makko ministère toppitiiɗo weeyo o, woni parasite. Ministère parasite, toppitiiɗo weeyoji. Affaire diwgol en, avion ngaji no ndiwrata, e ministère uji ɗen, on ɗon ministère. Affaire hendu, toppitiiɗo affaire hendu o. Ari. On dari yeeso makko. Lennge de nana yeeso wa dartaade. On wi mo, "In si'ta ɗayyartu naara fil hawa." Sa jooni, sa jaɓi jooni jooni, mi yamiri hendu, ƴetta janngo ngo fof werlo e cuuɗi maɓɓe. Ɓe daña problème, an daɗa. Ibrahima wi, "La hajata li ilaykum." Hoto tampine kam gulaali. Haajam alaa e mon onon. An ka tagaaɗo, ko mbaɗan ma? Ummo ɗon. Tan maleyka sorti yehi. Haajam alaa e ma. Ummo ɗon. Hasbi Allah wa ni'mal wakiilu. Allah yoni kam. Taare boyleteeɗo alhaaliiji. Ruwiya, haɓaraama, annahu qaala. Wiyaama Ibrahima hiina awsaquhu, nde ɓe tongata mo pour li yulquhu, ɓe mbeddoo mo finnaade e jeyngol. Nde ɓe tongata mo nde o wi, "La ilaha illa anta." Deweteeɗo e goonga alaa so wonaa an, subhanaka, senaade woodanii ma. Lakal hamdu, an jeyi yettoode, wa lakal mulku, an jeyi laamu. La sharika laka, denndidiiɗo alanaa ma. Summa ramuhu bihi, ɓe mbeddii mo, ɓe mbeddii mo fil minjiniqi, e lennge o. Lennge o ɓe ɓoɗɗi ɗum ilan naari feewde e jeyngol. Nde o ummi hankanti o teɓɓi, o ummiima e dow lennge he. Hankadi omo jogori yande e jeyngol he. Fastaqbalahu Jibrilu. Tan Jibrilu jaɓɓii mo. Hade makko yettaade, o ummiima dow lennge, o yettaaki jeyngol. Tawa Jibril darii ɗon. Wi mo, "Ya Ibrahimu." O wi, "Naam." O wi, "Alaka hajatun?" Aɗa jogii haaju? Qaala, "Amma ilayka fala." So tawi ko e ma de, mi alaa e ma haaju, an ka taga. Tawi ko an Jibrilu, mi alaa e ma haaju, ummo ɗon. Ummo ɗon, mboɗo mooli Allah. Hoto jindinam. O wi, "Ay." Kono noon, fas'al rabbaka kay. Min kay alaa mi haaju. Kono ñaago Allah kay, aɗa jogo yande jeyngol de Ibrahim. Fa qaala Ibrahima wi, "Hasbi min su'ali ilmuhu bi haali." Min kay yoni kam ñaagaade ma kam, anndude mi holko ngonmi. Omo anndi hol min. Omo anndi alaa dewoowo mo e aduna he hannde so wonaa min. Omo anndi min mi alaa sehil so wonaa kanko. Kanko ne o alaa sehil hannde e aduna so wonaa min. Mboɗo waɗa e jeyngol. Mboɗo waɗa e lennge, mboɗo jogori weddeede e jeyngol, omo ndaara mi. Holko kaalanto mum heen kadi? Ummo ɗon, ummo ɗon, mboɗo mooli Allah. Jibril woñi. Ɓaccidi mo e Allah. Wa kana waqtu ilqa'ihi. Nde o weddete jeyngol mo yaara e duuɓi 16. Won wiɓe duuɓi 26. Walamma ulqiya fiha, nde o wedda e jeyngol he. Ja'ala kullu shay'in yudfi'u nara. Kala ko Allah tagi ene wutta yo jeyngol ñif. Kala ko Allah tagi ene wutta yo jeyngol ñif. Illa al wazaga, so wonaa lugu jaddal. Ay hunku, wiyetee lugu jaddal ko, ɗum ene heedi les ne wutta yo huɓɓu. Kala ko taga ene tuuta e jeyngol he yo ñif. Kanko lugu noon omo wutta yo huɓɓu. Wala. Ene hetti les tan yo huɓɓu. Nde wonno kuuɗaaɗo. Fa summa bi sababi zalika, ɗum addani lugu waɗeede paho. Ay lugu nanata, yiyat tan kono nanata. Wa zalika wa anani. Wa amara sallallahu alaihi wasallam bi qatlihi, nelaaɗo Allah wi yo yimɓe mbar lugu jaddal. Wa kana man qatala wazagatan fi awwali darbatin kutiba lahu mi'atu hasanatin. Nelaaɗo Allah wi kala piiɗo lugu jaddal laawol gootol tan maayi, ene jogii baraaji 100. Sa fii ɗimmol usto 10. Sa fii tataɓol usto 10. No piirɗa, no maayiri fof tan. Kala no piirɗa tan, no laabi ɗi poti fof tan, ngannda baraaji ma ustima. So Allah wallima tan kam a fii gooto tan, laawol gooto tan, maayde ŋerƴi ɗum. A dañi 100 baraaji. Wone hukama en mbi lugu jaddal naata suudu ndu zafarani woni. Naata heen. Wiyaama noon Ibrahima woni e jeyngol fodde balɗe 7. Won wiɓe ko balɗe 40. Won wiɓe ko balɗe 50. Ay lugu jaddal no wayi huɗeede ni. So tawi a wari ɗum, a eñi lugu jaddal, a eñi ɗum no comme liingu eñirtee ni. A yoorni haa yoori. A rufti, a waɗi ɗum conndi. E misaala tan neɗɗo. Won heen ne mbaɗanoo. Neɗɗo takku ma ɗo tan ene rew ma kaalis tawa rewaani ma. Faw ma kaalis tan, alaa ko mbaawɗaa heen. Walla tooñ ma, paweɗaa kaalis kadi njoɓa. En njiya ɗum elle ñande kala de. Neɗɗo tooñ ma tan, tooñannge zulman. Mawɓe mbiyata julman. Tooñannge julman. Tooñ ma tooñannge julman. Eywa, julman ko tooñannge, tooñannge ko tooñannge, kono ko hankadi ɓe pirat kay, mbiya tooñannge julman. So tawi neɗɗo tooñiima tooñannge julman, on ñaawdoyi, a fawaama kadi kaalis ya yoɓ. Wiyaama addu 100 000. A addat tan. Ay conal ligu jaddal kal. Tan pulla e kaalis he. Conal kal. Pulla e kaalis mo tottata o. Sa dawroyi yoɓde totta, njoɓa. Kala ñaamɗo e kaalis mayat. Kala deppu tan ñaami heen. Maayde ŋelƴat ɗum. On kaalis kay kala ñaamɗo heen maayat. Aha. Sa fulli heen tan conal kal. A yoɓi joomum. Ñande o maayi fof, ñaami fof, ñanden kanko laakara o waalete kanko. So laamu ngu ñaami heen kay ko laakara, an wooka o. Ñande heen anndata ko kañum booka. Ñande yoɓa heen fof feere mum bonat. Ko ma tooñeɗa noon, wona tan mbeɗa waɗa, aɗa wara yimɓe. Alaa so alaali, alaa waalaali. Wiyaama noon kanko Ibrahima o woni e jeyngol he balɗe 50. Omo e nder jeyngol. Nde o wedda e jeyngol he. Allah wi. Hade makko yettaade jeyngol, qulna, min mbi. Ya naaru. Jeyngol. Jeyngol wi naam. Allah wi kuni bardan. Won ɓuuɓol. Jeyngol wonti ɓuuɓol. Kadi Allah wi gayru darin, ngol wona lorlowol. Wa salaman. Won ɓuuɓol e kisal ala Ibrahima. Yo won ɓuuɓol, hoto won jaangol ɓurtungol kadi. Hoto wontu galas, ko ɓuuɓol mbimi. E ngol huɓɓa, e ngol lewlewta, kono e ngol jaangi. Maccuɗa mbajju nde lelloɗa. Saɗa wona e jeyngol he, a wawa dejje toon so wona cudduɗa mbajju. Ko dabbude tan. Ceer. Jeyngol ene lewlewta. Yimɓe fof ne njiya jeyngol ne lewlewta, ene waɗi lewlewdu mum, te ene jaangi. Andi kay ndeke wona jeyngol sumata. Ha? Sumata ko Allah, wona jeyngol. Mbimi ko yujadu indaha kono laabiha. Ɓendingol, koɗo jeyngol dañete. Ƴetta tew mbaɗa e jeyngol, ɓenda, kono wona jeyngol ɓendini, ɓendini ko Allah. So Allah itti sirru mum tan nattat. Wawa. Wa warada annahu lamma ulqiya. Wiyaama nde o naati e jeyngol he kanko Ibrahima. Akhadatil malaikatu, maleyka biyeteeɗo Jibril o nangi, bi dab'ayhi, ceeble makko, fa aq'aduhu, ɓe noddi joƴƴini mo, maleykaji jaggi mo, joƴƴini mo alal ardi e leydi. Ɓe joƴƴini mo seese e nder jeyngol he. Fa ida aynun ma'in azbin. Ndeke yo ɗo jooɗi ɗo sewnde ndiyam mbelɗam ene ɗon, ƴeew haajande Allah. Ƴeew ndiyam nana e jeyngol he. Caangol ndiyam, e ñifaani jeyngol ngol. Jeyngol ne huɓɓa, ndiyam nana nder. Allahu akbar. Wa wardin ahmara, puɗi boɗeeji ene toon. Wa narjisin, puɗi uurɗi ene nder jeyngol he. Wa atahu Jibrilu bi qamisin min hariril janna. Jibril addani mo wutte aljanna. Harir. Wa danfasatin, addani mo sajaade. Fa albasahul qamisa, o ɓorni mo wutte o. Wa aq'adahu ala danfasati, o joƴƴini mo e sajaade. Kanko e sajaade fof ɓe cumaani. Wa jalasa ma'ahu, Jibril jooɗodi e makko. Yuhaddisuhu, ene yewtida e makko. Wa yaqulu lahu, Jibril ne wiyana mo, ya Ibrahimu, inna rabbaka yaqulu laka, joome wiima, ama alimta anna an-nara la tadurru ahbabi? Mbela annda jeyngol lorlata yiɗɓam? Qala Ibrahimu, Ibrahima, ma kuntu ayyamun qaddun an'ama minni min al-ayyami allati kuntu fi an-nar. Ibrahima wi ko ngurdam mum pop wuuri haa maayi. Dañaani neema ɓurɗo welde e neema mo dañi mo ñande o nanna e jeyngol he. Neema mo Allah rokki mo e nde o nanna e jeyngol he, ngurdam mo fof dañaani neema baaɗe noon. Nde wonno bottaari makko ummoto ko aljanna, ndiyam makko ko aljanna, huunde makko fof ko aljanna iwata. O deppisaaki, o waɗaani hay huunde, ko mo ñaama tan. Ɗum kay ɓuri welde walla? Summa nazara Namaruz wa asrafa ala Ibrahima min sarhin lahu. Ibrahima ummi, Namaruz ngabboy dow étage. Namaruz ngabbi dow étage, timte makko kanko Ibrahima. Fa ra'ahu jalisan fi rawdatin. Ibrahima yii mo, o yii Ibrahima ne jooɗi. Naam. Aywa, e sardiŋŋe. Naam. Wal malaku qa'idun ila janbihi, maleyka ne heedi bannge makko. Naam. Fanadahu ya Ibrahimu. Naam. Namaruzi ewni mo, wi Ibrahima. Naam. Inna ilahaka alladhi ballaghta qudratahu. Naam. O wi Allah mo jettinɗa hattan mum o dey. Naam. Ana haala baynaka wa bayna nnaari, o heedi hakkunde ma. Naam. Mbimi keedɗo hakkunde ma e jeyngol o. Naam. Oɗo Allah la kabirun, ko mawɗo de. Naam. Ko waɗi ko Allah ma o mawni. O Allah kaɗɗo mo sumti. Naam. Ko woni ko Allah mawni. Naam. Hal tastati'u an takhruja minha? Aɗa waawi yaltude e jeyngol he? Naam. Qala na'am, o wi aha, mboɗo waawi. Naam. O wi hal takhsha idha qumta an tadurraka? Naam. Mbela hulaani? Naam. Sa ummima jeyngol ngol ne jogori lorrude ma? Naam. Qala la, o wi. Qala qum, o wi yaltu. Naam. Fakhruj minha, yaltu. Naam. Fa qama Ibrahimu. Naam. Ibrahimu ummi e nder jeyngol e yamsi. Naam. Ene yaɓɓa e docotte. Naam. Docotte ne kuɓɓa. Naam. Ene yaɓɓa e ƴulɓe jeyngol boɗeeje coy. Naam. Ene yaɓɓa haa yalti boowal. Naam. Hay huunde yaltaani mum. Yo. Ɓe mbi sumaane makko, naam, so wonaa kaɓɓi ɗi o haɓɓiranoo ɗi. Naam. Ko heddi ko, ko leer tan mo nafata. Naam. Falamma wasala ilayhi, nde Ibrahima yettii mo. Naam. Qala lahu ya Ibrahimu Namaruz. Naam. O wi Ibrahima, manir rajulu alladhi ra'aytu ma'aka mithlaka fi suratika. Naam. Qa'idan ila janbika. Naam. Hol gorko mo njiimi ne wayno mbaɗa ni, ene nande mbaadi ma, ene jooɗi sara ma? Naam. Qala zalika malaku zilli. Naam. O wi o ko maleyka ɓuuɓri. Naam. Arsalahu ilayya rabbi. Naam. Joomam neli mo e am. Naam. Li yu'annisani, pour yo yewtidam fiha e nder jeyngol he. Naam. Yo yewtide am e jeyngol he, ko maleyka denɗo ɓuuɓri o. Naam. On maleyka are jeyngol he ne yewtide am. Naam. Qala Namaruz. Naam. Namaruz wi, ya Ibrahimu, naam, inni muqribun ila ilahika qurbanan. O wi, min mi mboɗo felliti waɗde, naam, sadak. Naam. Mboɗo waɗana Allah ma o sadak. Naam. Lima ra'aytu, naam, eywa, min qudratihi, sabu ko njiimi hattan makko. Naam. Wa izzatihi, e teddungal makko. Naam. Fima sana'a bika, ko gollan ma ko. Naam. Hina abayta illa ibadatahu, naam, sahaa nde caliɗa rewde so wonaa kanko. Naam. Wa tawhidahu, e wottiɗinde mo. Naam. Wa inni no min, naam, zabihun lahu 4000 baqaratin. Naam. Mboɗo jogori hirsande mo, naam, mboɗo jogori sakkanaade Allah ma o 4000 nagge. Naam. Mami wat sadak, naam, 4000 nagge mi sakko. Naam. Ibrahima wi mo, naam, la, idan la yaqbalu Allahu minka, sa waɗi noon Allah kay jaɓantama. Naam. Hay sa sakkima Allah jaɓata sadak o. Naam. Ma kunta ala dinika, ɗon ɗo ɗa wone diine mo gonɗa o. Naam. Hatta tufariqahu, ha certa e diine ma o. Naam. Wa tarji'a ila dini, mbata e diine mo. Naam. Nden Allah jaɓan ma sadak ma. Naam. Fa qala, kanko Namaruz o heɓɓiti o wi, naam, la astadi'u tarku mulki. Naam. Min mi wawa woppude Allayankagal am ngal. Naam. Min ko mi Allah. Naam. Mi woppa kadi laamam, mi faata e laamu goɗɗo, mi wawa ɗum. Naam. Namaruz o wi noon. O wi wadde sa yiɗi mbaɗa, kono Allah jaɓata. Naam. Wala o wi kono, walakin sawfa azbahuha lahu. Naam. Mami wat sadak o kam, 4000 nagge nge kam mami sakko. Naam. E kono mi wawa woppude laamam ngu. Naam. Fa zabaha laha, naam, fa zabahaha lahu. Naam. O hirsi masalan nayi, 4000 ɗi, naam, o sakki. Naam. Eywa, wa kaffa an Ibrahima alayhi salam. Naam. O waasi honka, o woppi Ibrahima. Naam. O wi yimɓe ɓe yo ngoppu Ibrahima. Naam. So tawi andi Allah wi ko, "Kuni bardan wa salaman, naam, ala Ibrahima." Naam. O wi so tawi nde Allah wi, "Kuni bardan wa salaman," naam, wontu ɓuuɓol, gonta kisal. Naam. So Allah deƴƴirino noon, o wi jeyngol wonta sum neɗɗo e aduna. Naam. So deƴƴirino noon, naam, jeyngol hay gooto tagaaɗo wonta sum. Naam. Jeyngol. Yo. Kono o wi ko ala Ibrahima, ko Ibrahima tan. Naam. Ndeke mo wona Ibrahima jeyngol wawi sumde ɗum walla? Naam. Eey. Yo Allah ko moƴƴo ca. Naam. So wino tan bardan wa salama deƴƴino. Naam. Jeyngol sumata en. Naam. Ha? Kono noon o wi ko ala Ibrahima noon ko, naam, mo wona Ibrahima ala en. Naam. O ittitini walla? Yo. Kasi. En paami enen ba, fo rento jeyngol walla mayde ngel ɗum. Naam. Mo renaki jeyngol fof bona ñaama ɗum. Naam. Allah wi, naam, "Wa aradu bihi kaydan." Naam. Anani? Naam. Ɓe pewjani, masalan, ani, wa aradu, ɓe muuyani. Naam. Bihi, e Ibrahima, kaydan, feere. Naam. Hol nden feere? Naam. Sumde Ibrahima. Naam. Allah wi, "Fa ja'alnahum," min mbaɗi ɓe, naam, al akhsarina, kamɓe ɓuri ɓurɓe pertude. Naam. Nde wonno, holko woni fertude? Naam. Eywa, ɓe ngoni halkiiɓe. Naam. Allah wuurte e maɓɓe ɓowɗi. Ɓowɗi. Naam. Allah wuurte e maɓɓe ko ɓowɗi. Naam. Eywa, fa akalat luhumahum. Ɓowɗi ɗi ñaami tewuji maɓɓe. Wa sarabat dima'ahum. Ɓowɗi ɗi njari ƴiiƴameeje maɓɓe. Wa dakhalat fi ra'si Namrud ba'udatun. Aywa, hoore Namrud nde, ɓonngu laƴoowu naati e hoore makko, halki mo kanko Namrud biinɗo ko Allah. Ɗum woni Namrud bun Kana'aana wiino ko Allah wi. Ƴeew saati makko ko ɓonngu. Wiino o maayata. O wiino o maayata kono ko ɓonngu wari mo. Ƴeew ɓonngu way famɗude ni ceerno. Ƴeew kamɓe ɓeeɗo ƴeew ko ɓowɗi kalki ɓe. Kono ko Allah hawni. Walillahi junudu samawati wal ard. Allah ene jogii konuuji. Nana e asamaanuuji e leydi ko wona yimɓe. Wallahi Allah ne jogii konuuji ko leptiri neɗɗo ko wona neɗɗo. Ƴeew ɓonngu no e famɗude ni. Alaa ko waawi sa fii hella maayat. So juurima ndiyam maayat. Ƴeew ɓeeɗo ko ɓowɗi kalki ɗumen. Allah wurti ɓowɗi e maɓɓe. Ɓowɗi ɗi masalan njari ƴiiƴameeje maɓɓe haa laaɓi. Ƴakki tewuuji maɓɓe ɓe maayi. Kanko Namaruusu piinoɗo ko Allah o. Ɓonngu laƴoowu, wibjo wooto waɗi. Te ɓonngu ko laƴoowu. Ƴeew naati e nofru makko. Woni nder hoore haljini mo. O watti wiide yo fiye paɗe. O nodda sukaaɓe, ngadda paɗe mukkuuji ene piya e hoore he. Tel, tel, pour ɓonngu so waɗi wullul nder to, o haljat. Te ɓonngu, te nofru ene wondi e geɗel kala ko naati toon maayat. Ƴeew ɓonngu kala, ƴeew nofru kala ko naati e mum maayat. Nde wonno nofru alaa ko ɓuri ɗum haadde. To nder nofru to ko haaɗi ko rog wi kala ko naati toon maayat. Ƴeew so wonaa nguɗo ɓonngu. Ƴeew nguɗo ɓonngu naati toon maayaani. Allah haɗi ngu maayde. Ƴeew ngu haljinan mo, ngu waɗa wululululu, o halja, o nodda sukaaɓe, ƴetta paɗe mukkuuje ngona e fiide e hoore he. Piya heen tal, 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 haa ɓanndu wula. Kadi ngu deecca seeɗa kadi. So ɓooyi kon ngu haljinan mo, haa o maayi, ceerno. E biinoɗo ko Allah. Nde ko wona Allah. Allahu akbar. Allah wi, "Wa najjaynahu", min dandi Luuɗu. Min dandi mo kanko, masalan, a nani dey Ibrahima. Wo Luuɗan min dandi ɓii mawni ko o ne wiyee Luuɗu. Min itti ɓe Iraq. Ɓe ngummi Iraq, ɓee ɗo Ibrahima fof ngonno ko Iraq. Ɗee ɗo geɗe fof mbaɗi ko Iraq. Iraq ko heewi nan toon. Ko boni nan toon haa heewi, ko moƴƴi he nan toon haa heewi. Kala ko moƴƴi ko Iraq, kala ko boni ko Iraq. Ay Makka. Moƴƴi toon ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Nde wonnoo noon Nelaaɗo ko ɓurɗo. Kanko tan woni moƴƴo toon. Ƴeew Iraq, moƴƴuɓe fof toon njeya. Anndu fof ko Iraq njeya. Kono ƴeew Makka lolliri ko sabu Nelaaɗo Allah. Kono kala ko moƴƴi ko Iraq. Kala ko lolli ko Iraq. Kala ganndal ko Iraq woni. Kono noon, nde wonno wona annabi o woni toon. Makka ɓuri. Makka ɓuri. Gooto fof yiɗi yaade ko Makka. Hay gooto wiyataama ne yaha Iraq. Kono kay geɗe Iraq kay, Iraq no hulɓini. Wa najjaynahu, min dandi Ibrahima wo Luuɗan. Min dandi ɓii mawni ko ne wiyee, ɓii mawni ko mo jogino mawni ko ne wiyee Haran. On jibini annabi Luuɗu, min itti ɓe Iraq. Ilal ardi, fewde e leydi, allati, no ndin leydi. Barakna fiha, ni min mbaɗi barke e mum, lil alamina, wonande binde. Min kebbini ɗon ndiyameeje. Min mbaɗi ɗon leɗɗe, ɗum wiyetee Sham. Ɗum woni Suriya. Suriya, Dimaska. Ko e nder ko Sam. Sam woni ko Suriya, ɗo wiyetee Siri jooni, ɗo waɗi hareeji jooni ɗo. Ko toon o wonno. Min toon wiyetee leydi ndi Allah wi min mbaɗi barke ndi ko toon. Leɗɗe. Woni jannatu duniya ko toon woni. Eɗen jogii nokku gooto nan ɗo wiyetee ko jannatu duniya. Aljanna aduna. Ɗoon woni. Ko Dimask. Dimask wiyetee aljannatu duniya. E toon, so Allah haaji darnga daraade, ko toon yimɓe ndaroyto yawmal qiyamati. No Sam wiyetee. Nan toon. Kanko Ibrahima o woni Falasɗin. Annabi Luuɗu fayi nokku ne wiyee Mutafikatu. Hakkunde maɓɓe ko ñalawma gooto yarante. Wa wahabna lahu, min dokki Ibrahima Ishaqa ɓiɗɗo wiyetee ni. Wa Yaquba, Ishaqa ne jibini Yaquba. Allah wi Yaquba noon naafila tan ko ɓeydaanu e ko ñaaginoo ko, kanko Ibrahima ñaaginoo ko ɓinngel gootel. Allah wi o mi rokke ɓinngel, ɓinngel ngel jibina. Allah wi wa kullan, kanko Ibrahima e ɓiɓɓe makko fof, ja'alna, Allah wi min mbaɗi salihina, keɓe moƴƴuɓe. Min mbaɗi ɓe keɓe annabaaɓe. Wa ja'alnahum, min mbaɗi ɓe a'immatan. Kamɓe ngoni ardiiɓe yimɓe e moƴƴere, yahduna, eɓe pewna yimɓe, bi amrina, e yamiroore amen. Wa awhayna, min mbahyi, ilayhim, fewde maɓɓe, fi'lal khayrati, gollude moƴƴereeji, wa iqami salati, e ñiiɓde juulde, wa ita'i zakati, e tottude asakaaji. Allah wi min mbaɗani ɓe ɗum. Allah wi wa kanu, ɓe laatiima ɓeeɗo ɓe kaalmi ɓe. Ɓeeɗo laatiima lana wonande min abidina ko rewooɓe. Wa Luuɗan, annabi Luuɗu ne, aataynahu hukman. Min ndokki ɗum masalan annani nde ñaawoore, ñaawde hakkunde yimɓe, wa ilman e ganndal. Wa najjaynahu, min ndanndi mo kanko oɗo Luuɗu. Min Minal qaryati, ummoraade wuro, allati no ngoon, kanat laatinongo, ta'malul khaba'itha, yimɓe mum ene ngolla ko boni. Yimɓe makko kanko annabi Luuɗu, yimɓe maɓɓe ko gollanooɓe ko boni, masalan. Anani ene ƴetta, ene mbaɗa, ene luuɗa worɓe. Ene kadi ƴetta kure, ene piya diwe, ene mbara ɗumen, tawa alaa ko mbaɗi ɗumen. Innahum, kamɓe ɓee ɗoo, kanu ɓe laatima, qawma saw'in, ko ɓe yimɓe bonɓe, fasiqina, yaltuɓe ɗoftaade. Allah wi, wa adkhalnahu, kanko oo ɗoo Luuɗu, min nanni mo, fi rahmatina, e yurmeende amen, min ndanndi mo e yimɓe makko. Innahu, kanko annabi Luuɗu, minas salihina, ko e moƴƴuɓe o jeyaa. Mo Allah wi ko moƴƴo noon, ko moƴƴo wona. Wazkur, jangto, Nuuhan, annabi Nuuhu. Allah wi so yimɓe mbi neɗɗo ko moƴƴo, tawa Allah ne wi noon. So Allah wiima ka moƴƴo de, ɗum kam ɓuri ittude. Ay, ɗum kono ko so yimɓe mbiima ka moƴƴo, Allah moƴƴinaani mo, a moƴƴaani. Allah o wi, wazkur, jangto, Nuuhan, annabi Nuuhu. Idh naada, tuma nde o noddi yimɓe makko, o wi yimɓe makko ɓe yo njaɓ Allah, cali. O noddi Allah. O wi, rabbi, joomam, la tadhar alal ardi minal kafirina dayyaran. Oto woppu e leydi he keefeero no hoɗi, so wonaa kalka ɗum. O wi Luuɗu, annabi Nuuhu noon, min qablu, kañum adi Ibrahima, kañum adi annabi Luuɗu. Allah wi, fastajabna lahu, min nooti mo kanko Nuuhu. Fa najjaynahu, min ndanndi mo, wa ahlahu, kanko yimɓe galle makko. Min mbaɗi ɓe laana. Min ndanndi ɓe minal karbi, e yoolayru, al azimi, mawndu. Allah wi, wa nasarnahu, min mballi mo kanko oo ɗoo, masalan, annabi Luuɗu. Kanko Nuuhu, minal qawmi, yimɓe, alladina, no ɓeen, kazzabu, fennunooɓe, bi ayatina, e kawniiɗe amen, tindinɗe wonde ko minen ngoni Allah. Innahum, kamɓe, kanu, ɓee ɗoo laatinoma, qawma saw'in, ko ɓe yimɓe bonɓe. Allah wi, fa aghraqnahum, min njooli ɓe, ajma'ina, kamɓe fof. Wazkur, jangto, Daawuda, oo ɗoo gorko ne, wa Suleymaana, e oo ɗoo gorko. Jangto ɓee ɗoo qissa maɓɓe. Idh yahkumani fil harsi, tuma nde ɓe ñaawnoo to bannge ngesa. Aha. A nani? Wiyaama noon, annabi Suleymaana, kañum, o wuuri ko duuɓi 79. Won wiiɓe noon, won wiiɓe alaa Ibrahima. Ndo Daawuda wiyaama wuuri ko duuɓi 99. Ɓiyiiko o Suleymaana wuuri ko 59. Hakkunde Suleymaana e jibineede Nelaaɗo Allah ko duuɓi 1700. Ya tinnan no mbalɗi ƴeew. Ko to ɗi njuurata, ƴeewata ko to wonɗo ɗi njaltirta. Ɗoon kaɓɓa ɗum, ɗi mbaasa yaltude. Annabi Ibrahim, annabi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Suleymaana, maayde mum e jibineede Nelaaɗo Allah ko duuɓi 1700. Kanko adii Nelaaɗo no feewde ma to. Allah noon ne haalana Nelaaɗo. Omo haalana Nelaaɗo qissa Ibrahima, ndo qissa Suleymaana e bammum. Tuma nde ɓe ñaawi alhaali ngesa. Idh nafashat fihi, tuma nde bonni ngesa ba, ghanamul qawmi, ndammiri yimɓe. Ndammiri ɗi ɓocciti jamma. A nani? Wiyaama ko koreeji annabi Daawuda, ko ndammiri mumen ɓocciti jamma. Ndammiri ɗi ngalaa gaynaako. Njehi mbonnoy jamma. Mbonni ngesa ba haa boni. Ɗi cari, ɗi mbonni ngesa ba haa boni. Allah wi, wa kunna, min laati, li hukmihim, wonande ñaawoore maɓɓe nde, saahidiina, ko min tawaaɓe. Allah wi, emin tawaa nde annabi Daawuda ñaawi ñaawoore nde, emin tawaa nde annabi Suleymaana ñaawti ñaawoore nde. Omo haalana Nelaaɗo Allah. Ñalawma mo ndammiri yimɓe ɓocciti jamma, njehi njane ngesa. Nde ndammiri ɗi nannga ngadda galle annabi Daawuda. Annabi Daawuda no ñaawiri ñaawoore nde ni, Allah wi emin tawa. Nde o ñaawi nde. Nde ɓiɗɗo o ñaawti nde ne kadi mboɗo tawa. Allahu akbar. Allah wi nde Suleymaan, nde Daawuda ñaawi ñaawoore nde haa pari. Fa fahhamnaaha, min paamini, min pammini ñaawoore nde Suleymaana oɗo gorko. Suleymaana noon kañum wonaa sariya ñaawi no paamirta. Waɗi ko ijtihaad. Anndi sariya e ijtihaad jiida. Sariya koye binndi tan pawɗa. Binndol noon ne muusi. Binndol ene muusi. Daawuda kañum ñaawi ko binndol. Ene ñaawoore makko nene muusi. Suleymaan noon ijtihaad mum o sa suwa wonde annabi taw. Waɗi ijtihaad ñaawi ñaawoore nde hawri e no Allah yiɗiri. Kono firtaani ko Daawuda ñaawi koko fenaande alaa. Daawuda ñaawi ko sharia mo Allah wiino yo ñaawire. Allah noon ko joom hattan. Nde wonnoo ñaawoore Daawuda nde ene muusi, Allah fammini Suleymaana ñaawoore nde. Waɗi ijtihaad to mum ko cukalel ene yaara duuɓi 13. Ene fijja e cukalon. Ene dogna ponooje. Suleymaana noon ijtihaad mum ñaawti ñaawoore nde. Hawre weleede Allah kisa. Ko woni qissa o? Ko anna rajulayni dakhala. Ɓe naatiino ala Daawuda alayhi salam. Ɓe ngariino galle annabi Daawuda, ahaduhuma saahibu harsin. Gooto e maɓɓe saahiba harsin ko joom ngesa. Wal aakharu saahiba ghanamin. Goɗɗo o ko joom dammiri. Fa qaala saahibul harsi. Joom ngesa o wi, inna haaza, oɗo gaynaako joom tuuba tongba. Oɗo gaynaako joom tuuba tongba. Oɗo gaynaako joom kaalayal manngal. Omon ɗo dari omo sinndi laɓi makko e jaasi makko. Qadin falatat ghanamuhu. Ndammiri makko ɓoccitiima laylan jamma. Fa waqa'at fi harsi. Ndammiri ɗi njanoye ngesam. Fa afsadathu, bonni ngesa ba. Fa lam tabqa minhu shay'an. Hay dara heddaaki e ngesa he, ngesa boni. Daawuda wi gaynaako Sambel. Gaynaako Sambel wiyete. O wi Sambel. No o wi? Ko goonga. Gaynaako wi, aha kay, ko goonga kay. Fa a'dahu Daawuda riqabal ghanami. Daawuda wi, addu ga sawru ma ndu. Sambel totti Daawuda sawru ndu. Daawuda itti sawru totti joom ngesa wi, fokkit, rewe ndammiri nguurda. Sambel wi, min noon? O wi, ja ƴeewa ko ñamɗa. Pourquoi ndammiri ma ne bonna ngesa ñanam? Ummo ɗoon. Sa haali mi men ma e kaso a eltata maaya. Sambel rungti kañum e caayel mum ñongi ngel. Yehi, anani yaade kan, yaade basal wona. Ndammiri fof keɓtaama, tottaama joom ngesa. Sanno ko ɗe ñaawooje ñaawetenoo gese ñaayetaake. Mo ñaayɗo ngesa fof ndammiri mum kette totte joom ngesa. Ngesa wonta ñaaya haa darnga daro. Nde ñaawoore weli kala joom ngesa ne weli ɗum. Welaani aynaaɓe kam, kono ne weli joom ngesa kam. Totteede ndammiri kam, ka miskiin Allah ngonnoɗa. A heɓti fodde ndammiri 100. Aɗa rewi heen, aɗa ñaama, aɗa yara. Ɗum ko ɓuri ɗum welde alaa. Joom ngesa reggini ndammiri yehi. Gaynaako ne yalti. Ene wuuɗa. Fa kharaja, ɓe njalti. Fa marra ala Suleymaana wa huwa ibnu 11 sanatan. Ɓe mbirti Suleymaana ne yaara e duuɓi 11. Ene wonde sukaaɓe. Suleymaana wi to njahano ɗon? Ko cukalel noon. Wi to njahano ɗon? Kono cukalon ne ceerti de ma to. Ɓe mbi min njahano ko to bamma ɗo. Ko mbaɗan ɗon toon? Gaynaako o haali ko ɓe mbaɗanno toon. Fa qala kayfa qada baynakuma, no baaba ma ñaawiri hakkunde mon? Fa akhbarahu, ɓe kaalani mo no baaba makko ñaawri. Joom ngesa o wi, bamma totti kam ndammiri ɗi. Yo mi yaa mi wuurdoya. O namdi gaynaako annen. Gaynaako wi, kay, min kay ko mi yaa tan mi ƴeewoya no nguurdumi bannge goɗɗo. Kono ndammiram keɓtaama. Fa qala Suleymaana. Suleymaana ɗo woni cukalel ɗo heɓɓiti wi, law wullitu amrakuma laqadaytu bi ghayri hadha. Wa ruwiya annahu qala ghayru hadha arfaqu bil fariqayn. O wi, sanno ko min joginoo ñaawoore mon, ma mi ñaaworanno to wonaa ni. Mi ñaawanno ko ɓuri newanaade on, on ɗi fof. Taw ne moƴƴe ma aan joom ndammiri o, ene moƴƴe ma aan joom ngesa o. Ma mi ñaawanno ñaawoore moƴƴunde ma aan joom ndammiri, moƴƴude ma aan joom ngesa. Hi, aɗa joom ndammiri so naniri noon kam, kañum kam ma waɗ feere rutto. Joom ndammiri rutti nder galle. Haalani annabi Daawuda. O wi, ɓiya o de min mbirtima ɗum jooni jooni. Wi so tawi kañum hettuno e ñaawoore amen nde no ñaawirta ni ɓuri moƴƴude am, ɓuri moƴƴude e makko kanko joom ngesa o. Annabi Daawuda noddi Suleymaana. Suleymaana ari. O wi ñaaw. Fa qala lahu, o wi Suleymaana, bi haqqil bunuwwati wal ubuwwati. Mboɗo naamndoro ma sabu ko njibin maami. Ngonɗa ɓiyam. Kaalanaami ñaawoore ɓurnde newaade nde. Annabi Suleymaana yiɗaano firtude ñaawoore nde. Baabiraaɗo o noon ñaagorii mo ni. O wi, kaalanaami ko ɓuri newaade. Annabi Suleymaana wi mo, min ko ɓuri newaade ko ni. Idfa il ghanama li saahibil hars. Ndammiri ɗi tottu joom ngesa o. Yantafi'u bi labaniha wa suufiha wa nasliha. Tottu joom ngesa o. O naftoro ndammiri ɗi kosam ɗam. O naftoro nebam ɗam. O naftoro teefe ɗe. So dañi koɗo, o wara heen damngel, o warana koɗo. So joom suudu makko jibini e yolnde hakkunde he, o itta dammuwol, o innira ɓiyiiko. Joom ndammiri o ne, yo yaa ƴeewoya, soodoya ngesa, soodoya gawri, sooda ñebbe, yaha to ngesa to aawtoyo. So aawtiima, remto ngesa, reena ngesa, haa ba tolno ñande ba bonnaande ɗe ba tolnino ɗo. Ko ƴooga ba yaranno ñande heen. Haa yimɓe fof ko seedeeji ne ba waano ni. Haa yimɓe fof ceetto ba waati noon. Suleymaana. Daawuda wi ñaawoore ma nde ko ñaawoore nde tigi woni ñaawoore. Mbaɗen noon. Daawuda wi alqada'u ma qadayta. Ko ñaawɗa ko, ko ɗum woni ñaawoore. Daawuda wi joom ngesa o. Jaggu ndammiri ɗi. Aɗa ɓira kosam, aɗa ñaama. Aɗa itta tawe nebam, aɗa waɗa buna, aɗa ñaama. Aɗa yeeya butelaaji nebam sirme, aɗa ñaama. Ɓikkon konne, so a dañi koɗo, walla woodi ko hetti ma, aɗa yeeya heen, aɗa ñaama. Teefe ɗe ɓora leeɓi ɗi, njeeya, kuutoroɗa. Aha, joom ngesa, pullo ar gay. Pullo ari. O wi soodo njinndam. Ƴeewoy gawri. Muudo gawri ko 600. Muudo ñebbe ko 1600. Soodoy. Awoy. Fokkit. Awto e ngesa haa laaɓa. Pullo fayi ngesa. Feewniti galle. Aawti haa ngesa, haa tolniɗo, tolnino ƴoogo ɗo. Annduɓe ngesa ba ɓe nodda. Ndene ba bonnete nde ba tolnino ɓe mbiyu ɗo. O wi tottu mo ngesa makko. Joom ngesa heɓi ngesa mum. Pullo heɓti ndammiri mum. Ƴetti ñaañooru mum fay jeeri. Wonta ɓalla ɗon de. Mbimi ko ñaawoore ɓuuɓnde de, kono nde kadi ɓuuɓaani kadi. Ene ɓuuɓi de, kono nde ɓuuɓaani. Haade ko nii kay. Sinno fulɓe fof nii mbaɗatno kay, wonta bon. Allah bonni mon cuusi Allah. Ha? Allah bonni ɓe cuusi Allah. Oɗon bonna tan gese yimɓe. Oɗon bonna tan gese yimɓe. On kulaani Allah. On ndentaaki Allah. Malam. Ko arata ko wiyete arata ko. Ene ara de. Bonnude ngesa moƴƴaani de. Bonnude. Huunde fof bonnude ɓuri bonde. Huunde fof bonnude ɓuri bonde. Nde wonno biiɗo so sa bonni neɗɗo, hay so koye nder suudu makko. Dammuwol ma naat toon bonni, so wi mo yaafi mo, haali ko wona gonga, o yaafaaki. So wi mo yaafi ma mo, o haalni mo ko wona gonga, o yaafaaki mo. Sa wi aɗa yoɓa mo kay wona gonga. Sabu so yomni ma mo, on karmoniri. A bonnat kaake makko. Ko miskiina Allah. Ko joom ngesa. Nanna ndammiri ma e ngesa makko. Walla ko miskiina Allah mo soodi muudo makko gawri walla hamdar makko gawri waɗe nder suudu makko. Kaake ma ara naat toon bonna. So wi ma yeeyo mo hamdar, sa yiɓɓo on karmodiri. On gonta haalde haa darnga daro. Ɗo jooɗiɗa fof kanko jooɗortoɗa. So ɗaccidiima heen kadi o ɗaccuma ko e Allah, o ɗaccida, o yaafaaki mo. Kono ñaawde yo. Ɗum siiɗaani. Ɗum moftude ɓuri hoolnaade, min paammi. Ɓuri paammi tan, ko a waawaa rewande ɗum Allah kam. Allah kam a waawaa rewande ɗum. Sabu ɓe mbii jiyaaɗo Allah gooto, ko juulɗo, ko kulɗo Allah. Ko juulɗo no feewi. Ko baañoowo noon. O yehi omo waaña. Omo waaña e ladde. O ari doobe guuɗa, doobe, aɗa doobal de, maana annda meeɗa yi doobal ni. E doobe en. Eywa, masalan, a nani de geɗe ñaamete ko ene ndawuuji en, oora tan ko ene jaawle en. E doobe en ne oora. Ko gaynaako, ko baañoowo noon. O waañata ko sara beeli. O are woyndu wooturu. Ene waɗi lofu. Lofu ngu ne waɗi mbeelon, mbeelon. Jooni noon jaawle ɗe ene njara e mbeelon he. Ene njara e mbeelon he. Kanko baañoowo o won ɗo moggini, o tiiri jaawle ɗe. O felli ɗumen. O wari jaawle. O ñaami jaawle ɗe, ɓe mbaɗi ɗum hiraande, ɓe kirti. E nder jamma he, Allah ñaawi o maayi. Kanko baañoowo. Ɗo maayi ɗo. O naanna jeyngol. Jiyaaɗo Allah gooto ene wuro he. Allah holli jiyaaɗo Allah o e koyɗol. Enen keewɗen wiide ko fenaande koyɗol, kono koyɗol wonta fenaande. Fenaande koyɗol. Koyɗol wonta fenaande. Ko goonga tan wonata. Neɗɗo fota wiide fenaande koyɗol. A faami? Allah holli jiyaaɗo Allah o e koyɗol. Wonde omo jeyngol. Wi mo i. Taw jiyaaɗo Allah o tinaano o maayi ni. Wi ɗum wona kaari. O wi aha. O wi ande elle jiimi kadi naata jeyngol. O wi aha. O wi i. A maayi? O wi aha, mi maayi e jamma he. O wi i ko woni? I ande kam min meeɗa hattaade mo jama e juma. O wi aha, goonga. O wi ko nannuma jeyngol? O wi aɗa anndi weendu men Maaniiru? O wi aha, mboɗa anndi. O wi ngesa maaniiwo. Kaariyel. O wi aha. O wi aɗa anndi ɗeɗo balɗe ngesa ba bonnaama? O wi aha. O wi ko nayi kaari bonni ngesa ba. Nayi kaari ɗi njaroye weendu he. Nayi ɗi lofe weendu he. Lofuuji ɗi nayi ɗi lofi ɗo. Lofanɗe ɗe. Mbeelon njani heen, ngoni heen, anndi lofu ndiyam, aɗa anndi ari heen mbeelon no ngoni heen. Mbeelon kon jaawle, njari e ndiyam he. Pellumi jaawle ɗe, ñaammi ɗum, naannimi jeyngol. Jooni noon, jeyɗo kokka ñaami o, e ɓirɗo kosam ñaami o, e gittuɗo nebam ñaami o, o kam mata wona jeyngol fayata. O kam ko waɗi? Oɗo ko baañoowo tan. Jeyaa nayi. Tinaani nayi bonni. Yamiraani yo nayi bonnu. Kono noon ko jaawle ɗe ko njari e ndiyam he ko. Ndiyam lofu nayi ɗi. Ɗum addiri mo naatde jeyngol kanko. Ɗum waɗi kon ɗo caay on njongi kon. Naatde ɓe aljanna weeɓaani. Naatde ɓe aljanna weeɓaani. Aljanna. Ene hulɓini de. Mbimi ene hulɓini. Jawdi so bonni tan. Ene hulɓini no feewi. Anndi sharia. Ene jogii haala. Ene haala. O wi sa nani ɗum ɗo. Ko sharia wa amma sharia men. Madhhab Malik ko kañum wi. Ma atlafatuhu al bahimu leylan, kala ko mumantewel bonni ñalawma jamma. Wa hiya ghayru ma'rufatin bil adai. Tawa kadi anndiraaka hakkunde maɓɓe ngañgu. Walam tarbut, tawa neɗɗo o haɓɓaani jawdi ndi. Walam yaghluq alayha, o sokaani jawdi ndi. Fa ala rabbiha, ko joom jawdi o defi. Kala ko jawdi bonni jamma. Tawde aan joom jawdi a humaani jawdi ma. A haɓɓaani, a naannaani ɗi e galle kaɓɓuɗa. A haɓɓaani ɗi, masala, a humaani ɗi. Ɗi ɓoccitiima jamma, ɗi bonni, ka joɓo. Noon sariya min wiyata wona. Wa in zada ala qimatiha yaqumu in lam yabdu salahu bayna arrajai wal khawfi. O wi, hay so ko joɓata ko ene ɓurti qima mum, tawde kay budu sala feeñaani, ande budu sala ko taw fuɗɗaaki ɓenndu wona. Suwa ɓenndu ko njabeeri tan. Fof de, hay so ko joɓɗa ko ɓurti qima, a yoɓat. Sabu ko bayna rajai wal khawf. Ko ngannduɗaa suwa ɓenndude. Ene waawi keɓa, ene waawi yorde noon. Kono noon, so jawdi bonni kam ka joɓo. So salahu o feeñi noon, damina qimatu alal batti. So tawi salaha feeñi, hankandi kala ko qima mum ɗo tolni ko ɗum joɓata. Obligatoire. Wa amma ma atlafatuhu naharan. So tawi jawdi bonni ñalawma. Wa hiya ghayru adiyatin. Tawa neɗɗo o wona tooñɗo. Wona tooñɗo. A faami? Anndi jawdi ene anndire tan bonnude. So tawi ko jawdi, mbiɗen ko jawdi ndi anndaraaka bonnude. Jawdi ndi anndiraaka bonnude. Ndi so ɓoccitiima jamma. Ndi haɓɓaaka. Ndi sokaaka, ndi ɓoccitiima, jamma ndi bonnoyi. A yoɓa qiima o. So tawii noon ko ñalawma, ko jawdi ndi anndiraaka bonnude, ko ñalawma ndi bonni, ndi anndiraaka bonnude, tawa gaynaako wondaani heen, ndi oori ko ladde, to ndi oori to ndi woɗɗi gese, ɗo so ndi bonni ndi yoɓataa. Faami walla faamaani? Jawdi ndi anndiraaka bonnude, ndi woowaani bonnude. Jawdi ndi, ndi oorna ko to woɗɗi gese. Wonaa jooni waalo nan jabba. Oornuɗaa jeeri ga. Ngoppuɗaa a wondaani e gaynaako. Jawdi ndi taƴi toon, rutti faati ga waalo ga bonni. A defaaki aan joom jawdi o. Ndi won noon ndi anndiraaka bonnude. Wa amma jawdi ngoowndi bonnude, ndin hay so ko ñalawma bonni a yoɓat. Ndi won noon ndi nawti ɗum ga ko woowde. Ndi ɗo anndiraaka bonnude, ndi ɓocci tan ndi ari ga. Ɗum a yoɓataa. A faami de? Wa in kana ma'aha ra'in aw sarahaha bi, a nanii de? Rabbuha qurbal mazari'i aw kanat adiyatan fa ala rabbiha laylan aw naharan. So tawii jawdi ndi noon, endi wondi e gaynaako, ndi bonni. So yiɗi wona ñalawma, so yiɗi wona jamma, ka jaɓoowo. Walla ndi wondaani e gaynaako, kono oornuɗaa ko sara ɗo gawri woni, no fulɓe mbaɗata ni. Oornuɗaa hakkunde gese. Ndi wondaani e gaynaako, ndi wondaani e gaynaako, kadi oornuɗaa kadi ko sara gese. Te ndi woowaani bonnude, ka jaɓoowo. Walla jawdi ndi ko ndi ngoowndi bonnude. Ndi ɗo jawdi, hay so ko dow ladde ngoornuɗaa ndi, so ndi ɓoccitiima ndi arti ga, ka jaɓoowo. Ko nanɗaa yo neɗɗo reen ngesa mum ñalawma, gaynaako reena jawdi mum jamma, yaa taw wonaa jawdi ngoowndi bonnude. So jawdi ngoowndi bonnude jamma e ñalawma fof yoɓat. Noon sariya wiyata. Jamma e ñalawma fof ka jaɓoowo. So wa ka say say. Mazhaba Abi Hanifata. On wi defaare alaa ko jawdi bonni jamma e ñalawma fof, so wonaa noon tawa ne wonde e gaynaako. So jawdi wonde e gaynaako jamma, yoɓat. So jawdi wonde e gaynaako ñalawma, so bonni yoɓat. So tawii noon wondaani e gaynaako, yoɓataa. Kanko Abu Hanifa noon wi. O wi so wondaani e gaynaako jamma ñalawma fof yoɓataa. So no wonde e gaynaako so bonni ka jaɓoowo. Sabu ka teyɗo. Wa mazhabu Shafi'i noon kañum waɗi tafsil. Eey, a faami? O wi ya ƴeew. O wi fanzurhu, ya ndaar ɗum. Wa yumkinu takhriju hukmu Dawuda ala shari'atina bi annahu ra'a anna qimatal ghanami mithlul harsi. Kanko annabi Dawuda, elle no yiiri ndammiri ɗi e ngesa ba poti. Ɗum waɗi mo ñaawde nde ñaawoore. Wa sahibul ghanami mufallisun fal hukmu annaha tu'da li sahibil hars. Tawde kanji poti. Te kadi joom ndammiri o ko baasɗo alaa so wonaa ndammiri ɗi. Alaa sago joom ngesa o heɓa ndammiri. Ɗum waɗi mo ñaawru noon. Joom ndammiri o ko baasɗo hay huunde alaa so wonaa ndammiri ɗi tan. Te ndammiri ɗi qiima mumen e qiima ngesa ba poti. Alaa e sago o tottan mo ndammiri ɗi. Ɗum waɗi mo ñaawrude ni. Ko sharia o ñaawi. Ene jeyaa e ñaawooje annabi Daawuda hakkunde annabi Suleymaana. Rewɓe ɗiɗo ene njoginoo ɓikkon. Rewɓe ɗiɗo ene njogii ɓikkon tokkoñillon. Ɓikkon kon ko tigguyon. Eɓe lootoo e caangol. Ɓe ƴetti ɓikkon kon ɓe mbaɗi dow. Boy ari nawi heen ɓinngel gootel. Kamɓe rewɓe ɓe, ɓe ƴeeŋti. Heen gooto wi ko ɓiye nawa, oya wi alaa ko ɓiye nawa. Ɓe luurti. Mawɗo cukalel tan. Eɓe luurti. Mawɗo wi ko ɓiye nawa, cukalel wi alaa ko ɓiye nawa. Ɓe luurti noon. Ɓe paati galle annabi Daawuda. Ɓe ñaawtoyi. Ɓe njetti annabi Daawuda. Annabi Daawuda naamndii ɓe haala ka no ardini ɓe kaali. Annabi Daawuda wi foti jeyde ɓiɗɗo o ko mawɗo o. O ñaawani ɓiɗɗo o mawɗo o. Mawɗo o na ada ɓinngel. Ɓe njalti haa damal galle. Ɓe tawi ɗon kadi annabi Suleymaana kadi ene wonde cukalel ne fija. O wi on ngarti, o wi hol ñaawanaaɗo ɓinngel ngel? Annabi mawɗo o cukalel ngel wi. Annabi Daawuda ñaawani nayeejo o, o wi ko nayeejo o foti jeyde. Annabi Suleymaana wi pade kam mi ara. Annabi Suleymaana naatti nder galle, addi laɓi, wi njagge peccen, njagge peccon, gooto ka yahata e ɓinngel keddiiɗo heddo. Njagge peccon. Cukalel ngel sali jaggude. Mawɗo wi jaggu. Jaggu peccen. Annabi Suleymaana heɓti ɓinngel ngel, wi a jeya. Sanno ko aan jeyno, wiyata en peccu. Ɗum tagi kala njiiɗa ɗiɗo ne pooɗondira 100. O ene rewna, o ene bippa. Bippoowo jeya, ko dewnoowo o jeyi. Jaggu peccen, ko haasidi, yiɗi ko fota. Annabi Suleymaana heɓti totti cukalel, wi aan ka say say, umro. Mawɗo yaari kanam. Ndeke mawɗo ne wona say say waɗde. Eey. Mawɗo ne fena de. Ene wona say say ne kay. Mawɗo ne wona kuuɗaaɗo. Mawɗo ne wona kuuɗaaɗo. Cukalel ne wona kuuɗaaɗo. Kuddi alaa ɗo arata. Wona o ko mawɗo tan ko moƴƴo wonata. Alaa mawɗo, Allah ne bonna mawɗo tan. Ii. Sanno wona Allah ne bonna mawɗo kay. Annabi Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, Abu Lahabin, kañum e baaba makko njiidi baaba gooto. Wona. Ñande o jibina. Ñande o jibina, kanko Nelaaɗo Allah. Abi Lahabin, hakke mum weltaade. Korɗo kaalanɗo mo wonde Nelaaɗo Allah jibinaama hono Suwaybatu. O wi, yaa mi rimɗiniima, mi weltiima. Hakke ko kaalanɗaami, Aminatu jibinii ko. Anndi kay o hecci Nelaaɗo Allah walla? Ni kono nde wonnoo ko kuuɗaaɗo kay nafaani ɗum. Nde ka anndi mawɗo no huɗeede. Wonaa joom, wiyetee ko joom duuɓi, wonaa mawɗo, mawɗo ko Allah. Ko joom duuɓi wiyetee. Mawɗo ko Allah. Ko joom duuɓi wiyetee. Mawɗo wona kuuɗaaɗo. A faami? Neɗɗo jogoo duuɓi taw ko kuuɗaaɗo. Neɗɗo ne wona cukalel kay taw ko jeyaaɗo Allah kay ko moƴƴo. Ii. Ok. Anndi kay mawɗo biiɗo yo ɓinngel fecce kay wona mawɗo ko kuuɗaaɗo. Sinno wona, sinno mawɗo kay ɓinngel kay feccetaake. Ko haasidi. Allah wi ɗee ɗoo ñaawooje, fa fahhamnaaha, min tammini ɗe Suleymaana o gorko. Wa kullan, kanko Daawuda e Suleymaana. Gooto e maɓɓe fof aataynaa, min ndokki ɗum hukman, annabaagu, wa ilman, e ganndal. Allah wi wa sakharnaa, min eelti, ma'a Daawuda, wondude e Daawuda, aljibaala, kaaƴe. Yusabbihna, kaaƴe ɗe ene cubhina waɗɗayra. Min eelti diwe. Allah wi wa kunnaa, min laatiima, faa'iliina, ko minen ngoni waɗooɓe ɗum. Ko diwe ɗe cubhinta wondude e Daawuda ko. Minen ngoni waɗɓe ɗum, hay so ɗum ne haawni. Allah wi ko minen mbaɗi ɗum. Eɗe kaalda e Daawuda. Allah wi wa allamnaahu, min njanngini Daawuda san'ata golle, labuusin, mekeñaaji, ɓoorneteeri mekeñaaji. Min ngolli, min o waɗa ɗum, lakum, wonande on, li tuhsinakum, mbele mekeñaaji ɗi ndeena on, min ba'sikum, e hareeji mon ɓoornoɗon. Fa hal antum, yati onon Makkanaaɓe, shaakiruuna, oɗon manta neema Allah, oɗon ngoonɗina Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ngoonɗinee mo. Allah wi wa sakharnaa, min eeltani li Suleymaana riiha. Min eeltani annabi Suleymaana henndu. Aasifatan, henndu ndu ko bippooru. A nanii de, tajri, endu doga. Bi amrihi, e yamiroore Suleymaana, ilal ardi, feewde leydi. Allati, no ndi leydi, baaraknaa fiihaa, ni min mbaɗe mum barke. Kanko Suleymaana, wiyaama so yalti to nder galle makko. Anndi annabi ko sifa ceerno jogii, yaltan nder galle jooɗo. Wiyaama so yalti tan, a nanii de, diwe fof ummoto ndaro. Diwe e yimɓe e jinneeji fof ndaroto. Fof ndaroto, hawa jooɗo. Ɗum woni akafat alayhi ɗuyuru. Tan diwe fof ngara ɗufno ɗo makko. A nanii de, wa qaama lahul insu, yimɓe ngummo ndaro. Wal jinnu, jinneeji ndaro. Haysu yajlisu, hawa jooɗo, ala saririhi, e siis makko. A nani? Kanko Suleymaana so faandiima tan, yimɓe fof ndaroto. Sa yii ɗum noon, ko ɓe ndarantoo mo ko wonaa wonde mo annabi, wonaa ɗum ɓe ndarortoo. Ɓe ndarortoroo mo ko pour ko laamɗo. Kanko Suleymaana ko laamɗo, ko annabaagu e laamu fof fotte makko. Ko laamɗo, ko annabi. Ɗum noon o darane pour laamu ngu. Kono annabi darantaake. Nelaaɗo ne haɗi ɗum. Nelaaɗo ne haɗi daraneede neɗɗo. Nelaaɗo wi hay gooto darano neɗɗo. O wi, sabu kanko Nelaaɗo, o ummoto nder galle, so faandiima sahaabaaɓe mbaɗa giɗ ndaro. O wi, hoto mbaɗee kam no, hoto mbaɗanee kam no laamɓe ɓaleeɓe mbaɗante. Ko laamɗo darante, min mi darantaake, min ko mi annabi. Hassan bun Sabit noon wi, aqumu wal qiyamu ilayka fardun. Min ngummoto. Te ummaade, ummanaade ma ko farilla. Ummanaade ma aan Nelaaɗo Allah ko farilla, minen ndari. Hay sa yiɗaa min ndaroto. Min ɓuri jooɗanaade ma aan haa ndaroɗaa tiima e amen. Min ndaroto haa njooɗoɗaa, min njooɗo. Wa tarkul fardi anna yastaqimu. Woppude farilla honno foccorto? Holno na, wa man lahu aqlun. Holno mo ngannduɗaa ene jogii haqqille? Yiima aɗa darii waasa daraade. Taw ko ƴoƴƴo. Min mbatta ɗum. Heddi ko njaafoɗaa min, kono min daroto. Ɗum waɗi, ɗum addani hankadi. Yaari noon reɓi haa Nelaaɗo watti darneede, haa ari hankadi seere mbatti daraneede. Kono noon Nelaaɗo haɗiino ɗum. Ko kanko noon, o kan, ko o yiɗi Nelaaɗo haa ɓurti. O ronki anndude, o wi dal o waawa. Kanko o waawa tan jooɗaade, Nelaaɗo tiima e makko. O daroto haa Nelaaɗo jooɗo. Faami de? Suleymaana noon kañum so ari, yimɓe fof daroto haa o jooɗo. So o jooɗiima hankadi kanji fof ɗi njooɗo. Suleymaana kañum ko konoyoowo, so yiɗi yaade ko henndu ƴettata mo. Woni sababu haa o dañi, o joginoo ko pucci 1000. O joginoo ko pucci 1000. Omo feewna pucci ɗi. Hatta tawarat bil hijabi rudduha alayya fa tafiqa mashan bis suqi wal a'naqi. O naatini, omo feewna pucci ɗi caggal tusubaar. Hakkunde ɗon e takkusaan woni feewnu pucci, omo honoya. Allah waɗi o rewi waɗde pucci, feewnu pucci haa takkusaan ɓenni. Haa naange wirni. O juulaani takkusaan. O suni heen kanko Suleymaana. Ɗum muusi mo no feewi. O wi, "Ngadde pucci ɗi." Ɓe ngaddi pucci ɗi, kanji fof o wari ɗi heɗi laaɓi. Pucci 1000 ɗi o wari ɗi, o ƴetti tew ngu o sakki, ɓe ñaami. Allah wi, "Tawde a waɗiri ɗum, mbaɗirɗaa ni ko haa wela mi. Ma mi lomtinane ko ɓuri ɗum ɗo." Allah addani mo henndu. Allah wi, "Hankadi kala ɗo yaha henndu nawan ma." Ghuduwwuha shahrun wa rawahuha shahrun. Kirndol henndu, kono yaarane lewru, dawol henndu, kono yaarane lewru. Ñaamata gooƴi, pinngetaake pinnguuji, yarnetaake hay dara. Njiɗɗa fof. So yiɗi ɗannaade jooni, omo jogii rewɓe 1000 kanko Suleymaana. Rewɓe fof koɗi koye nder danki he. Danki ko kaŋŋe ɓolo. Rewɓe 1000 kala debbo suudu mum nane dow danki he. Heen hoɗi. Danki ki ko kaŋŋe, fodde kilo 3 ma yaɗo ayde balla. Jinneeji cañi. Danki ki kaŋŋe ɓole, looti kaŋŋe, sañira. Somo ɗanno jooni, o jooɗoto ni e siis makko. Jinneeji ndaro caggal makko. Yimɓe ndaro caggal makko. Jinneeji ndaro caggal jinne, yimɓe. Seyɗaneeji ngara, ndaro caggal jinneeji. Diɓe ɗe ngara mbaɗa ni bijje mumen na nattude haa no waɗa no para seewal ni, pour ɓe mbaasa yiide naange. Njiya lelon ene pelta e yeeso makko, ene pija. Ene petta koye kon. Ene pija. Kanko Suleymaana omo jooɗori ni e siis makko kaŋŋe. Omo hucciri heen. O yamire henndu yo ar. Henndu bippooru ƴetta diwa o, ƴetta siis o. Haa hakkunde leydi asamaan. O wiya ndu woppu. Ndu woppa, o wiya senndu wiyeten soy, soy ndu yo ar. Ɗanne, ɓe ɗanno. Hakkunde leydi asamaan. Ɓe ne piya mburu. Ɓe ne ndefa bottaaji. Kanko omo jooɗi hakkunde siis, omo ɗanno. O laamaaki. So ɓeeɗo mbi laamima, penat. Avion ñemtini ko ɗum. A yiyani sa joli avion a ñaama heen bottaaji. Aɗa ñaama heen soos en ɗum de. Ɓe ñemtinde ko danki Suleymaan ki. Kono wona jiida na. Ko ɓaggi e ko nandi wona gootum. Allah wi, "Wa kunna bi kulli shay'in." Allah wi, "Anani de min laatima kala huunde yo huunde aalimiina ko min annduɓe." Allah wi, "Wa mina shayaɗini min eltanimo seyɗaneeji. Man yaghusuna lahu ɓe ene mutanamo kanko Suleymaana e nder geej. Mutanamo heen jaltinanamo kaŋŋe. Wa ya'maluna ɓe ngollanamo golle. Amalan golle duna zalika ko wona ɗe golle. Eɓe ngollanamo golle ɗe wona mujje tan. Eɓe mahanamo mahateeje." Allah wi, "Wa kunna min laatima. Lahum wonande seyɗaneeji ɗi hafidina ko min reenooɓe." Anndi seyɗaneeji, seyɗaane wonde geɗel kala ko golli. So tawi naange mutaani tan bonnat. So gayni golle ɗe naange mutaani tan firtat. Allah wi min ndeeni seyɗaneeji firtata. Mbaawa firtude. Wadkur, jangto Ayyuba o gorko. Id naada rabbahu, tuma nde o noddi joom makko. Annabi Ayyuba. Goram. Annabi Ayyuba. Kañum ne ko jiyaaɗo Allah. O wuuri noon ko duuɓi 63. O meeɗino rafeede. Duuɓi 3 omo wonde rafi. Holko woni sababu rafeede mo? Kanko Annabi Ayyuba. Waɗi ñalawma gooto Iblis ko kuɗaaɗo. Iblis ko kuɗaaɗo mo Allah huɗi. Kañum ene yahanno haa dow asamaanuuji fof. Ene yahanno. Kala ɗo wela yahanno e asamaanuuji, hade nelaaɗo Allah neleede. Waɗi sahaa gooto kanko Iblisa o ŋabbi dow asamaan. O nani noon maleykaaji ɗi ene nduwanoo Annabi Ayyuba. O dari e nokku gooto e asamaan, o wi, "Joomam, mi ƴeewi annabi ma Ayyuba. Ko muñɗo, ko moƴƴo. Kono wonno mbaɗanmi jooni jooni o natta wonde muñol. Mboɗo yiɗi nguurtaami e makko. Mi ƴeewa so mboɗo waawi ruttude mo ko wiya o muña ko. Allah wi mi yamiriima yah. Faa to makko. O telli kanko Ibiliisa kuɗaaɗo o. O e denndaangal mbiruuji jinneeji fof o renndini. O wi ɓe, Allah neli kam e Ayyuba e jawdi makko. Mbaɗen feere kalken jawdi ndi haa laaɓa. Omo jogii gelooɗi. Omo jogii ndammiri, kala ko miijiɗaa omo jogii. Jooni to ndammiri ɗi oorato, to gelooɗi ɗi oorato. Mbir jinne o wi, kañum ene waawi wontude jeyngol, ko wela fof wonta duppa. O wi, "Ya an, mi wurtiima e jawdi makko fof." Mbir jinne o fokki fayi ladde. Iwri nder leydi. Aynaaɓe ene ngayna tinaani tan haa jeyngol immiri nder leydi. Duppi gelooɗi, duppi ndammiri, duppi nayi fof maayi, hay aynaaɓe maayori heen. Jawdi fof boni, huɗo maayi. O ari o tawi annabi Ayyuba ene juula. O ari no comme mbaadi, baabira tan jiyaaɗo Allah gummiiɗo ladde, ene ari habrude ɗum. O tawi annabi Ayyuba ene juula. O wi, "Ayyuba, jeyngol dey ene ndammiri ma e jawdi ma fof maayi haa laaɓi sumi." Kanko annabi Ayyuba ɗo juula ɗo wi, "Alhamdulillahi alladhi a'dani." Mi yetti Allah dokkunooɗo mi hefti o. Ko Allah rokkunoomi, Allah hefti mi yetti ɗum. O anndi kadi ɗum ɗo ko siiraani. O rutti kadi. O yehi. Annabi Ayyuba ne joginoo ɓiɓɓe 26 ɓiɗɗo. Ɓiɓɓe ɓe ko janngooɓe. O yehi to ɓe njanngata to, kanko Ibiliisa. Huɓeere ɓe ɓe njanngannoo ɗo. O ƴetti huɓeere nde o yirbini e sukaaɓe ɓe, sukaaɓe ɓe maayi. Kamɓe fof ɓe maayi haa laaɓi. Eywa, o arti, o addi mbaadi ceerno jannginannooɗo sukaaɓe o. O arde mbaadi mum, hoore makko ne heliri addi ƴiiƴam. Omo arde mbaadi ceernaajo o, kanko Ibiliisa. O tawi annabi Ayyuba kadi ene jooɗi, ene juula. O woni e haalde, o waɗa ɗum expliqué no huɓeere nde yaniri sukaaɓe ɓe. Ɓinngel ma kaariyel kay, mi tinaani min jooɗi tan haa peccital yani e hoore mum. Yel kam ko ɗon tan maayi. Kaariyel ko palal yani e mum, hoore nde likñiti. Kaariyel, omo kadi omo limta tan no, omo haala tan no yurminori dal. Haa annabi Ayyuba ɓernde mum boni. Annabi Ayyuba woyi. Ƴetti leydi, waɗe hoore mum, wi, "Haanino hannde neenam jibinaani mi. Ya laytani lam talidni ummi." Haanino hannde neenam jibinaani mi. Waɗi leydi e hoore mum ɗum. O welti, kanko Ibiliisa. O wi o heɓi sago makko. O ndaaranno ko wooda ko haali, woodi ko haali. O faati dow asamaan. Omo heɗo ko Allah haalata. Allah wi, "Ya, mi wurtiima e ɓanndu makko. Ɓernde makko nde noon mi wurtaani ma heen. Ɓanndu makko noon wurtiima heen." O fokkiri, o tawi annabi Ayyuba ene sujji, ene juula. O iwri nder leydi, kanko Iblis kuɗaaɗo o. O wutti e kine mum. Henndu naati e ɓanndu he, ɓanndu fof ñawi. Waɗi uube uube. O wi uube ɗe mbay kono dote ndammiri ni, noon fayi ɓuttidde. Adan o ŋaañortono ko cegeneeji makko, haa cegeneeji ɗi fof taƴi haa laaɓi. O watti ŋaañaade e mbannduuji, o watti ŋaañaade e ɓale, haa ɓanndu fof taƴi. Haa watti luɓde. O watti luɓde kanko annabi Ayyuba. Wuro ngo yaltini mo. Wuro ngo yaltini mo, pani mo ladde. O woni toon kanko gooto. E toon so wonaa joom suudu makko ene wiyee Rahmatu. On gooto wonde e makko. Heddiiɓe fof, omo jogii 3000 juulɗo, kono ɓeen natti arde makko. Ene ndewa Allah, kono natti yaade to makko. Ngoƴaaka mo ni. Ko joom suudu makko o tan arata e makko. On yahata ne arta, ne yaha ne arta. Waɗi sahaa gooto debbo o yehi nder wuro, leeli toon artude. Kanko annabi Ayyuba noon o woondi. O woondi so tawi debbo o arti, ma o fii ɗum ɓoggi 100. Looci 100. Jooni noon kanko annabi Ayyuba o wondi e rafi o fodde duuɓi 3. O wondiri ni. Waɗi ñalawma gooto noon. O yii ngilngu ene yalti e junngo makko, ene fayi to ɓernde to. O wi, "Joomam, Ko ɓerndam nde tan dey miijotono ma. Fof dey ñaw ngu fof e waade o, omo yetta Allah tan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ñawi ko fof ko noon o wiyata. O yii noon ngilngu ngu ne faye ɓernde nde, o wi joomam. Ɓernde tan e heddino, ko heddi ko fof ko maayi. Anni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Allah. Lorde heɓi kam. Ƴeew ko dañi ko rafi o ko mo meeɗa wiide Allah yo selli mo. O deƴƴi tan deƴƴere makko. Ñande heen noon o wi noon. Allah wi mo, "Eey, ko jooni njiɗɗa sellude. Jooni cella." Allah wi, "Fastajabna lahu," min nooti mo. Allah wi, "Fa kasafna ma bihi." Ɗum woni noon, o wi, "Anni massaniya durru wa anta arhamur rahimina." Kala yurmotooɓe, an ɓuri waawde yurmaade. Allah wi, "Fastajabna lahu," min nooti noddaandu makko. "Fa kasafna ma bihi min durrin." Min kunci ko lor kemnooɗo mo. Holko Allah wi mo ɗoon? Allah wi mo, "Annabi Ayyuba, ɗo leliɗaa ɗo, urkud bi rijlika." Fii koyngal ma e leydi. Tan o waɗi ni, o dimbi koyngal ngal seeɗa. Tan ndiyam yalti. Allah wi mo, "Haza mughtasalun." Ɗum ɗo ko ndiyam ɗam ene loote, ya looto. Baridun, ɓuuɓɗam. Looto ɗam. Annabi Ayyuba looti ndiyam, kala rafi gonɗo dow selli. Wa sharabun. O wi ɗam ɗo ndiyam ko njareteeɗam. Yar. O yari, kala rafi gonɗo nder ɓanndu to selli. O wi ɗeɗew. Wayno wona kanko wonno. Allah wi mo, "Jooni noon, a woodi no mbiɗa ma fi joom suudu ma o ɓoggi 100." Allah wi, "Khuz bi yadika dighthan." Jaggu e junngo ma he samɓoret. E mbiyata bahel huɗo. Lim kuɗi 100. Idrib bihi. Fii mo. Wala tahnas, hoto yan. Ndenndin kuɗi 100 haa tonde, piyama laawol gootol gasi. Mi yaafima ma. Ƴetti kuɗi 100 o fii debbo o laawol gootol gasi. Ko wonno mo fii debbo o, ɓoggi 100 wona. Ɗum ne muusi. Kono Allah wi mo hoto wan noon. Yo wanni tan. O yaafo debbo, sabu debbo ko tinniɗo. Nefaani mo. Siicaani mo. Hoto o fii ɗum. Yo wanni tan, wasa yande wondor. Debbo ne alaa sago yoɓe ɗum kañum wona. Jiiɗa e aljanna kay. Aljanna kam nan yeeso. Allah wi, "Wa aataynahu," min tottiti mo, "ahlahu," ɓesngu makko pop. Kala ko maayno e ɓesngu makko, min tottiti mo. Wa mislahum, yeru mumen, ma'ahum, wondi heen kadi. Allah wi, min totti mo ɓesngu ngu. Caggal ɗum kadi debbo o jibtini deedi, ɓiɓɓe 20 worɓe. Ɓiɓɓe 20 worɓe, debbo o kadi jibtini. Caggal ɗum. Heftaani. Kala ko Allah heɓtuno e juuɗe makko tottiti mo. Allahu akbar. Allah wi ɗum ɗo rahmatan ko yurmeende min indina ummoraade ga amen. Wa zikra ko waaju lil abidina wonande rewooɓe Allah. Wazkur jangtu Ismaila o gorko wa Idrisa e o gorko. Wa zal kifli e oɗo gorko. Kullun ɓeɗo gooto heen fof mina sabirina koye muñɓe jeeya. Oɗo zal kifli ni ko neɗɗo mo ngannduɗaa baawɗo rewde Allah, kadi ko neɗɗo muñɗo kadi. Oɗo zal kifli, o hooranno ñande kala. O waala juulde haa weeta. Kanko noon o ɗaanoto tan ko tuggude midi feewde tusubaar gasi. Ko heddi ko fof ɗaanotaako. Kaddi nguurndam makko. Tusubaar tan feewde midi o ɗaano. Subaka o ñallata ko ñaawde. So yaha midi yoni tan o foftoyo. Hakkunde tusubaar e reede o ɗaano seeɗa. Iblis noon ne anndi ko, nde wonno Iblis ko kuɗaaɗo, ene anndi ko muñɗo, ko dewoowo Allah. Iblisa waɗi ñalawma gooto are makko pour jarribaade mo. Ko wiyetee ko muñɗo ko mbele goonga walla wonaa goonga. O naattoyi tan, omo ɗo foftotoo ɗo tan. Tan Iblis ar ɗon ene wonti baabiragel tan gummingel dow jeeri. Ene wakki bidongel muɗum e paɗon mum tan koñi kon. Ene yaɓɓi tuppe tan haa paɗon maayti. Ene ari. Yetti wiya, "Salaamu aleykum." Mbi, "Wa aleykum salaam." "Ceerno ñaawoowo to woni?" Mbi, "Kanko de ko poftiiɗo seeɗa." "Min de mboɗo, ko mboɗo jogii ñaawoore de. Ɗum addi mi jooni." Ɓe njehi ɓe noddi mo. Kanko annabi Zal Kifli. O arti. O wi, "Bisimilla haal." Tan baabiragel ngel wone haalde. Ene wiya ko ni o wayi. O waɗi kam ni. O juutni, juutni haa heure mo ɗaano hono o yawti. Te toujours, toujours bar yoni. O wi, "Ay, ay, jooni noon kam waktu o yoni." Min ngon koye juuloyde. Janngo so mi jooɗiima subaka ngara. Ngadda mo ñawdata o, mi ñaawo on. O wi, "Eey, haa weeta." O yehi. Mo anndi hankadi o ɗaanotako. Weeti kadi Annabi Zalkifli yalti, wona e ñaawde kadi. Ñaawoore muɗum kadi. O araani. Haa heure mo foftoyto o yonti, o araani. Ɗacci haa o foftoyi kadi, baabiragel kadi arti. Wi to o woni, o wi o naatoyi. O wi, ko o naatata yimɓe ene hare ne dama galle makko ko o naatata? Yo yalto. Hare ne dama galle makko o ɗaano. Imo naata kanko woni ñaawo. Yo yalto, pinne mo yo ar. O findina. Wi aan mi wiyaani ma hanki so tawi mi jooɗiima yo ar. O wi ay mo ñaawde mo ko kuɗaaɗo. So mi wii mo yo ar mi yahata ma, yo ar min njahata ma tan. O wiya ma o tottam haqqam. Jooni noon so anndi a foftiima tan o salo. O waɗe haalde tan mo haala puuci paajaaji haa heure o ɓenni kadi. Kadi haa heure o ɓenni. Kadi Annabi waaji o wi mo janngo kam ar tan tinda. Ay balɗe ɗiɗi o ɗaanaaki. Ñande tataɓiire nde o wi mboɗo mi ɗo naatoya. O wi ɓe mboɗo mi ɗo naatoya. O haalani rewɓe ɓe. O wi kala biiɗo ne ara e damal ga, hono jaɓe ara. Caloɗe kaɗe ɗum arde. So wi ne ara kaɗe ɗum. Min mi tampi, mi yiɗi mo ɗaanaade, ko mi gonɗo haa ɓurti. O yehi o fofti seeɗa tan ɗo wiyata mo lelo ɗo tan. Iblis kadi arti. Ɗum woni baabiragel kadi. Hangi damal. Ɓe mbi ala e, ɓe mbi e, hoto yaha toon, hoto yaha, e baaba, hoto yaha, ko biɗon fofto. I ko Iblis wonti hendu. Wonti hendu naate e gewol. Ɓen ne faati nder. Jooɗi nder hangi baafal ngal, hangi ɗum nder. Waɗi kon, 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 kon. Ɗo lelino tan o wi gid. O wi ala ɗaano yimɓe kaɓa dama galle ma. Ko ɗaanoɗa? Tan o deƴƴi kanko Annabi Ayyuba. O wi min mi wiima so mi jooɗiima ya ar. Anne a fotani arde o yeere. O wi ay min ko mi Iblisa. Ngarnomi ko wiyetee ka muñƴo ko ƴeewde jarribami. Kono noon Allah reenima alaa ko mbawmi heen. Kono noon ko ɗum addunomi kam jarribaade mi ƴeewa mbele ko wiyetee ka muñƴo walla a muñaani ko goonga. Eyi kono noon Allah reenima noon. Eyi mi yehi lawlam. Iblis alaa mo anndi de. A anndaani annabaaɓe saka Demba en. Demba en o jaawnat haa welto. Haa welto. Ɗum kay ko haa o doga tan haa, ɗum ne so o dogni, wayno Demba en hay jappeede o jappata ni. Dognat tan. Cekka moɗɗo Iblis. Iblis kay wona waliyu anndi. Waliyu e ceerno. Iblis anndi koye annabaaɓe. Kono waliyu e ceerno. Ɗum kono wela waɗirta. Wa amma ɓe ngona ɓen kay kam, ɓen kay kam, o arata ni. O ala. Ɓen woni heen ko ene Demba en jooni o arata, o nelata. Ko yahanam tan to bireede Demba o, njawna haa tampa ngarta. Iblis yahata kono waliyu en, ceerno en, ɓen o yahata. Iblis anndaani e boobo. O wi ɓee ɗo fof, wa adkhalnahum, min naanni ɓe, fi rahmatina, e yurmeende amen. Innahum, ɓee ɗo, mina salihina, koye moƴƴuɓe njeya. Allah wi, wa Zannuni, o ɗo annabi ay Yunusu, o ana joom liingu o, jangto haala makko, iz dahaba, tuma nde yehi, mughadiban, omo tikki, omo tikkani yimɓe makko. Allah wi, fa zanna, o sikki, an lan naqdira alayhi, min jogoraani dañde e makko hattan. O sikki min kattanaani e makko, alaa ko min mbaawi e makko. Nde o yehi nde, min mbaɗi kaso makko ko reedu liingu. Min naanni mo toon. Fanada, o noddi min fi zulumaati, e niɓe. Holɗen niɓe? Niɓɓere jamma, e niɓɓere maayo, e niɓɓere reedu liingu. O noddi min toon. Holko o wi? O wi, an ko woni fii la ilaha, kanɗo e reweede e goonga alaa, illa anta, so wonaa an. Subhanaka, senaade woodaniima. Inni, no min, kuntu, mi laatinooma, min azzalimina, koye tooñɓe njeyaami. Yaade a yamiraani mi, wallay koye tooñɓe njeyaami. Allah wi, fastajabna lahu, min nooti mo to nder reedu liingu to. Wa najjaynahu, min danndi mo, minal ghammi, e sunnu, sabu ɗiɗo konnguɗi. Wa kadhalika, Allah wi, nde min dandiri oɗo annabi Yunusu, ni nunjil mu'minina, kala julɓe so noddi min ni min dandirta ɗumen. O wi, kala julɗo nodduɗo min, mi wallu ɗum. Ni. Rasulu sallallahu alayhi wa sallam, o wi, ma min makrubin yad'u bi hadha du'a illa stujiba lahu. Nelaaɗo Allah wi, kala gonduɗo e sunnu, so wi, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, ma Allah dandu ɗum. Nelaaɗo Allah wi noon, ene laaɓi walla laaɓaani? Laaɓi de, gasi. Dañɗo sunnu fof yo wi noon jiya. Gasi. O wi, sa dañi sunnu, sa wi noon, to mi dandete. Wadhkur, jangto Zakariya, oɗo gorko. Idh nada rabbahu, tuma nde o noddi joom makko. Holko o wi? Rabbi, joomam, la tazarni, hoto woppam, fardan, ko mi telɗuɗo, mi alaa ɓiɗɗo. Wa anta, no aan Allah, khayrul warisina. Kala rontooɓe, aan ɓuri moƴƴude caggal nde tagoore ma gayni, ko aan rontata. Fastajabna lahu, Allah wi, min nooti noddaanu makko. Wa wahabna lahu Yahya, min dokki mo ɓiɗɗo gorko ne wiyee Yahya. Wa aslahna lahu, min moƴƴitani mo zawjahu, cuddiiɗo makko. Innahum, ɓee ɗo haalaaɓe fof, kanu, laatinooma, yusari'una, ene mbaddanno dandu fil khayrati e moƴƴereeji. Wa yad'unana, ɓeeɗo eɓe nodda min raghaban, sabu reerɗude yurmeende amen, wa rahaban, e sabu hulde kulol o lepte amen. Wa kanu, ɓeeɗo laatinooma, lana, wonande min, khashi'ina, ko yankinaniiɓe. Ɓeeɗo ene kuli min, ene ndewa min. Annabi Zakariya, kañum ne noddiino Allah, caggal nde fifti dañde ɓiɗɗo. Allah wi min moƴƴitaniimo debbo makko. Debbo o ko duuɓi 90 e duuɓi 9 yaranno woni reedu. Jibini ɓiɗɗo ne wiyee Yahya. O wi Yahya, lam naj'al lahu min qablu samiyyan. Min mbaɗanaano mo ko adii hay gooto tokara. Hay gooto meeɗa wiyeede Yahya so wonaa kanko. Kanko adii wiyeede Yahya. Allah wi ko min inni mo. Yahya firtata ko guurtiniraaɗo rannga. O wurtiniraa ko rannga yumma ko. Debbo jaaɗo dañi duuɓi 99 kay rannga mum maayi hankadi. Allah wurtini rannga o, o waɗi mo toon, o waɗi toon cukalel gorel, woni Yahya. Ɗum woni guurowel. Woni guur, woni gonɗo sababu ngurtugol. Allah wi, waskuru, janto e deftere he kadi, allati, no on debbo biyeteeɗo Maryama, ahsanat farjaha, deennoɗo yolnde mum. Aha, debbo deenɗo tergal mum, biyeteeɗo Maryama. Haal on ne. Fa nafakhna fiha, min ngutti e makko, min ruhina, e Jibrilu, e wuttaangu Jibrilu, wutti bannge, wutte bannge wuttulo makko. Eywa, ɓinngel woni nder reedu, o woni Isa, woni reedu Isa. Allah wi, wa ja'alnaha, min mbaɗi mo kanko Maryama, wabnaha, kanko e ɓiyiiko, min mbaɗi ɓe ayatan, keɓe haawninde, lil alamina, wonande binde. A nani dey, on yimɓe, jinneeji e maleykaaji fof ene kaawa, sabu o jibini, o alaa gorko, o meeɗa wondude e gorko. Inna hazihi, oɗo diine, ummatukum, woni diine mon, ummatan, ko diine, wahidatan, gooto. Wa ana rabbukum, minne ko mi joom mon, ko mi gooto. Ɗum noon, fa'budun, ndewe kam min gooto. Diine o ko gooto, Allah ko gooto. So ɗon ndewa, ndewe gooto. Wa taqatta'u, Allah wi kamɓe yimɓe ɓe, ɓe ceerndi amrahum, fiyaako maɓɓe, baynahum, hakkunde maɓɓe. Ɓe ceerti, ɓe mbi ko minen ko min ɗum ɗo, ɓe mbi minen ko min ɗum ɗo. Kono diine kay ko gooto tan. Allah ko gooto, diine ko gooto. Heddi ko yimɓe ceerndi. Allah wi noon yimɓe ɓe ceerndi. Ɓe mbi minen ko min ɗum. Ɓe mbi minen ngoni ɗum. Ɓe mbi minen ngoni ɗum. Fof ko bolle puyɗe, wona goonga. Qala ta'ala, Allah wi, kullun, kamɓe pop, ilayna, fewde amen, raji'una, keɓe ruttotooɓe, min jaɓaɓe golle maɓɓe. Faman ya'mal min as-salihati, kala mo golli golle moƴƴe, wa huwa mu'minun, nde o gollata ko moƴƴi nde ko julɗo wonno. Allah wi, fala kufrana, jeddugol alana, li sa'yihi, wonande golle makko. Wa inna, no minen, lahu, wonande mo, katibuna, ko min yamirooɓe yo golle ɗe mbinde. Fanu jazihi alayhi, minen ngoni yoɓooɓe ɗum. Wa haramun, harmi noon, ala qaryatin, wuro, ahlaknaha, ngo min kalkuno ɗum, wuro fof ngo min mbari, harme mumen. Annahum, wonde kañumen, la yarji'una, ngona ruttotooɓe. Annahum yarji'una, wonde ko ruttotooɓe. Allah wi ruttotaako. Kala wuro ngo min kalki, wonta artu. Kala neɗɗo mo min mbari artata. Maayi arti, a meeɗa nande. Maayi kay nan toon tan. Windata leeter, telefinta. Hatta ida futihat, Allah wi ha udditoye, Yaajuuju ngol ɗo leñol, wa Maajuuju e ngol ɗo leñol. En janngino qissa maɓɓe ɓenniɗo ko ɓooyaani. Wiyaama Yaajuuja e Maajuuja. Gooto heen fof darnde mum ko 120 dira dow. Njaajekki e njuutekki poti. Wiyaama gooto e maɓɓe so tawi kanko e ngol ɗo leñol Yaajuuja e Maajuuja en so leliima. Wiyaama so gooto e maɓɓe yiɗi lelaade, jappata ko nofru mum lelo heen, ndu e nofru suddo. Ɓeen mbaawi en ndima tan. Kamɓe jooni mbaroodi, ɓe mbaroodi, ñiiwa, fof ɓe ndinkorta. Kamɓe ɓe ngoƴaaka. Fof, huunde fof kamɓe mbaawi. So ɓe ngarii, ɓe njaltat. Ɓe njaltata ko wattande aduna. Ɓe kawta koye Annabi Isa ma artoy. Annabi Isa hawrotoy maɓɓe. Ɓe njara maaje, maaje ɗe fof ɓe njara ɗumen. Kala ko ñaamanɗe ɗen ɓe ñaama haa laaɓa, heege wara en. On sahaa ɓe maaya. So ɓe maayi, leydi ndi fof heewa jiibaaji. Annabi Isa nodda Allah. Allah adda diwe. Diwe ɗe poti kono gelooɗi ni, nannga ɓe, mbeddoyoo ɓe. Mbeddoyoo ɓe. Ɗum woni hatta ida futihat, haa uddite Yaajuuju wa Maajuuju. Yaajuuja e Maajuuja en. Ɓen eɓe nan to baras gonɗo hirnaange to naange mutat to. Toon baras o woni eɓen caggal ɗon. Maɓe nguddito baras uddi tan ɓe naata e aduna he. Ɓe kalka en enen fof. Wa hum, kamɓe ɓeeɗo Yaajuuja e Maajuuja. Min kulli hadabin, kala tulde yo tulde, yansiluuna, ɓe njoryorta. Allah wi waqtarabal wa'dul haqqu. So tawi a yii ɗum ngannda ɓalliima. Al wa'du fodoore, al haqqu goonga, yawmal qiyamati. Fa ida hiya, ndeke yo qissa. Njiya saakhisatun ene futtini. Absaaru gite allazina no ɓen kafaru yeddunooɓe. So ɓe njii jalawma darnga. Ɓe kulat, ɓe mbiya, "Ya waylana, halkaare woodani min. Qad kunna, ndeke min laatinooma. Fi duniya, to aduna to, fi ghaflatin. Min ngonino e welsingo min haada e o ñalawma. E welsindaade o ñalawma hannde. Bal ɗaccu kay kunna min laatinooma. Zalimina, ko min tooñooɓe koye amen yedduɓe nelaaɓe." Allah wi, "Innakum, onon makkanaaɓe. Wa ma ta'buduna, e ko ndewoton min dunillahi, ko wona Allah. Onon ngoni hasabu jahannama. Onon ngoni kuɓɓirɗe jahannama. Onon e jaleŋeeji mon kuɓɓirte jahannama. Antum no onon laha wonande jahannama o. Waariduna, ko on naatooɓe." Allah wi, "Law kana haula'i, sanno ɗiɗo jaleŋeeji, alihatan, ko allaaɓe ngonno, ma waraduha, ɓe naatatano jeyngol. Wa kullun, rewannooɓe jaleŋeeji e jaleŋeeji dewetenooɗi ɗi fof, fiha, e jeyngol he, khaliduna, ko saasooɓe. Lahum, ene wonde ɓe, fiha, e jeyngol he, zafirun, ƴekkitaali. Wa hum, kamɓe, fiha, e nder jeyngol he, la yasma'una, ɓe nanata, sabu no jeyngol ngol fasirta ni. Inna alladhina sabaqat, ɓen ɓe ngannduɗaa ene adani, lahum, wonande ɗumen, minna, ummoraade ga amen ga, alhusna, konngol moƴƴol. Allah wi, ulaa'ika, ɓen kay, anha, ga jeyngol ngol, mub'aduna, ko woɗɗitinteeɓe. Anndi kamɓe heefereɓe ɓe, gooto wi Abdullahi ibnu Zu'ifira, on ko keefeero. Nde Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam wi onon, e ko ndewoton ko fof ko jeyngol naatoton. Ɓe mbi wadde min njetti Allah, wadde ma min naatde Uzayru, min naatde e mum jeyngol, ma min naatde e maleykaaji jeyngol, ma min naatde Isa jeyngol. Allah wi ɓe alaa, wonaa goonga. Ɓen kay wonaa naatooɓe jeyngol. Ɗum woni inna alladhina sabaqat. Ɓen ɓe ngannduɗaa ene adinoo lahum wonande ɗumen minna ga amen ga. Alhusna moƴƴere. Hono Uzayru en, Isa en, maleykaaji en. Ulaa'ika ɓe kay anha ga jeyngol ngol mub'aduna ko woɗɗitinteeɓe. Allah wi la yasma'una ɓe nanata. Hasisaha sawtu jeyngol. Wa hum kamɓe fi mastahat anfusuhum. Ko pittaali maɓɓe njiɗi to bannge neemaaji. Allah wi ɗum khaliduna ɗum ɓe caasata. La yahzunuhumul faza'u. Allah wi ƴeŋƴintaaɓe. La yahzunuhum sunintaaɓe. Al faza'u ƴeŋƴere al akbaru mawnde. Kulhuli yawmal qiyamati kamɓe. Ɓe ƴeŋƴotaa ko ñande heen. Allah wi so ɓe njalti goble maɓɓe. Wa tatalaqqahum jaɓɓooɓe. Al malaikatu malaikaaji. Malaikaaji ɗi mbiya ɓe. Kanko Isa e wondiiɓe makko. E hono nandu Isa fof. Malaikaaji ɗi mbiya ɓe haza yawmukum. Oɗo ko ñalawma mon allazi on ñalawma. Kuntum mo laariɗon tu'aduna oɗon podata. Ñalawma mo podana ɗon to aduna. Ko woni ñalawma darnga. Yawma yannabi sama. Allah wi ñalawma mo min taggi masalan asamaan o. Ñalawma mo min taggi asamaan o. Ka ɗayyi sijilli. Hono no oɗo maleyka taggirta lil kitaabi wonande kayit. Kayit neɗɗanke bin golle neɗɗo. So tawi neɗɗo maayi, maleyka bindannooɗo o taggat kayit o mofta. O wi ñalawma mo min taggiri asamaan hono no maleyka o taggiri on kayit ni. Ñande heen dey ɗum hulɓinto. Ha? Allah wi kama bada'ana, hono no min puɗɗirno tagoore nde awwala khalqin arwande tago. No tago ngo fuɗɗorino ni, ni nu'iduhu min duttirta tago ngo. O wi wa'adan ɗum ko fodoore. Alayna anani dey waɗɗinde e dow hoddiro amen. Inna no minen kunna min laatima. Fa'ilina ko min waɗooɓe ko min poti. Allah wi walaqad ko goonga katabna. Min mbindino fi zaburi e defte. Min ba'di zikri caggal defte ummiiɗo to Allah. Min mbino annal arda ndiɗo leydi aljanna. Yarisuha ene rontani ibadiya jiyaaɓe ma salihuna ɓe ngannduɗaa ko moƴƴuɓe. Inna fi hadha wone oɗo Qur'ana la balagan ko communiqué oɗo Qur'an. Li qawmin wonande yimɓe abidina ɓe ene ndewa Allah. Wa ma arsalnaka an Muhammadu min nelanima illa rahmatan so wona ka njurum lil alamina wonande binde. Qul wiɓe innama yuha ilayya. Hay ko wahya fewde am annama ilahukum wonde deweteɗo mon ilahun ko deweteɗo wahidun goto. Ɗum de wahya e am. Fa hal antum yeti onon muslimuna oɗon jebbilani ko wahya ko. Fa in tawallaw so on dunkitimo on calima gonɗinde Allah. Fa qul wi azantukum mi yamiri on bil harbi e walde ala sawa ine potal. Mi yamiri on yon ngar kaɓone Allah. Wa in adri min kay mi anda. A qaribun yetine malli am ba'idun. Walla ene woɗɗi ma tu aduna ko poɗano ɗon. Darnga mo mbiɗon e ara o. Sene woɗɗi mi anda, sene ɓalli mi anda. Ko Allah andi. Innahu Allah ya'lamul jahra kanko woni ganduɗo ko feeñi min al qawli e konngol. Kanko woni ganduɗo ko feeñi to bannge golle e ko mon e ko wona on fof. Wa ya'lamu Allah wi ne andi ma taktumuna ko cuuɗoton. To bannge sirru Allah wi ne andi. Wa in adri, min mi annda. La allahu, yama jo ko mbimi on ko darnga mo mbimi on en daro. Mi annda. Aywa, fitnatun, mbele ko jarabuya lakum wonande on tan. Wa mata'un, ko dakmitgol, ila hinin, haala jamon gasa. Allah wi min mi annda ɗum. Allah wi ɓe a annda. Qul, wi ɓe rabbi, joomam, uhkum, ñaaw hakkundam e fennuɓe mi bil haqqi e goonga. Ñaawanam ɗum bil adabi lahum awin nasri alayhim. Ya leptuɓe walla mballami e dow maɓɓe. Allah wi fa uzzibu bi Badrin. Ɓe leptira walde Badri, wa Uhudin e walde Uhudi, wal Ahzab e pelle Ahzab, wa Hunayn e walde Hunayn, wal Khandaq e walde Khandaq. Ɓe leptira ɗum. Wa nasara alayhim, Allah walli nelaaɗo Allah e dow maɓɓe. Wa rabbuna, joomi amen noon, arrahmanu, ko Allah, al musta'anu, kanko woni ballinteeɗo, ala ma tasifuna, ko cifotoɗon, min kadhibikum ala Allahi, e ko penoton to Allah, e wiide on Allah ene jogii ɓiɗɗo, e wiide on min ko mi bileejo, e wiide on Qur'aana ko naalankaagal, ko Allah woni ballinaaɗo heen. Sadaqallahul azim. Fatiha, salatal fatiha.